Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة المؤمنون: Bismillahi. En fuɗɗori janngugol nde simoore ɗo kadi innde Allahu nden. Arrahman, yaajuɗo yurmeende, Arrahimi, duumiiɗo yurmeende. Qad, ko goonga, aflaha, malaama, almu'minuuna, gondinɓe ɓen. Goonginɓe Allah, goongini Nelaaɗo, golliri sariya Allah on, ɓe malaama. Alladina, ɓen, hum, kamɓe, fi salatihim, ka nder julde maɓɓe, khashi'una, ko ɓe yankiniiɓe. Yaani, ɓe ɓe tawi no tawa e sifaaji maɓɓe ɗin, si ɓe juulude, tawi ɓe ne'i. Ɓernde maɓɓe nden no hettani annditugol ko feƴƴoyta kon ka darngal, tawa nde yalti aduna fes. Tere maɓɓe ɗen no hettani deeƴitugol. Hay gite ɗen kalkaltataa ka nder julde, ko ɓe ndaarata ko ka ɓe sujjata ɗon. Subhanahu wa ta'ala, walladina, ɓen, hum, kamɓe, anil laghwi, gaay pagaay, gaay samakala, mu'riduna, ko ɓe ɗuuriiɓe. Ɓe tawɓe konnguɗi e golle ko tawi moƴƴere wo alaa e muuɗum. Hay si tawii har ma, kono ɓe were fiyaaɓe tawi konnguɗi ɗin e golle ɗen moƴƴere alaa e mum, haray haaju maɓɓe kadi alaa e ɗin konnguɗi ɗon maa e ɗen golle ɗon. Walladina, ɓen, hum, kamɓe, lizzakati, wonande zakka on, fa'iluna, ko ɓe gollooɓe ɗum. Yaani ɓe laɓɓiniray wonkiiji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen tottugol zakka jawdi ndin. Qualité jawdi ndi ɓe jogii wo. Walladina, ɓen, hum, kamɓe, li furujihim, wonande farjuuji maɓɓe ɗin, hafidun, ko ɓe reeniiɓe. Ɓe yaltintintaa ɗi kadi haanaa yaltitude, wonaa fii kamɓe waɗoya zina e hoore, yaani suddiiɗo goɗɗo. Allahu tabaraka wa taala o sifori ɓe malaaɓe ɗo ɗiɗo sifaaji fof, ko ɓe gonɗinɓe ɗiɗi, seede ko ɓe gonɗinɓe, ɓe juulay, ɓe ne'i, ɓe ko tawi intérêt ɓe tawi alaa e muɗum, intérêt aduna e laakhira ɓe naatata e muɗum, jawdi maɓɓe ndin ɓe ittay haqqeeji Allah ɗin, ɓe itta haqqeeji yaaɓen e muɗum, hoore maɓɓe ɓe ayniti, hiɓe hiwiti, hiɓe reeni, illa ala azwajin, sina dow genndiraaɓe maɓɓe ɓen. Tawi ko gorko, haray ko ɓeyngu makko woni gennda makko, si ko debbo ko moodi makko woni gennda makko. Ɗo hay so tawi no anndaa ko muzakkar, yaani damiruuji ɗi woni arde, ko worɓe wona e wowleneede, kono haray julɗo fof no naata e ɗo, julɗo gorko e julɗo suddiiɗo. Subhanahu wa taala wi ɓee ɗo ko ɓe reeniiɓe illa ma malakat aymanuhum, sina ɓen ɓe ɓe jeyri ñaame, si wonaa ɓeynguuli maɓɓe ɗin, maa moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ko gorko sina hara kadi ko korɗo makko, haray mo reeni farju makko on. Ni e poore, ni e goɗɗum goo. Ko ɗum waɗi ɓe inni gollitirgol poore on ka goonga goonga no harmi. Karamokooɓe buy wi'i hay si ko e ɓeyngu muɗum non, sabu haray on tigi yahi ka tawi tigi tigi on ko ka poore on, o naɓi farju makko on, haray non no wi'a ko piiji ɗiɗi pet farju makko yaata e muɗum tawa ella alaa. Imma zawjuhu aw ma malakat yaminuhu. Ko ɗiɗo ɗiɗi tun. Amma non si ko ɗiɗo ɗiɗi, fa innahum, kamɓe, gayru malumina, wonaa ɓe feliniiɓe. Neɗɗo julɗo felnaaki ko renndata e genndiraawo makko maa mo jeyri doole makko ɗen. Faman ibtaga, kala ɗaɓɓuɗo, wara dhalika, ɓaawo ɗo o goɗɗum go'o kadi, hara wonaa ɓee ɗoo ɗiɗo. Fa ulaika, ɓen ɗaɓɓuɓe goɗɗum goo ɓaawo ɗo o, humul aaduna, ko ɓe yawti keerol ngol. Ko ɓee ɗoo ɗaɓɓiti taguɗo ɓe on, sabu ɓe yahii ka Allah harminani ɓe ton. Walladina, ɓen, hum, kamɓe, li amanati, wonande hoolaareeji ɗi ɓe hoolaa ɗin, wa ahdin, e aldigalji ɗi ɓe wona haldideede ɗin, raa'una, ko ɓe reeniiɓe, ko hunnooɓe kala aadi ndi ɓe haldidaa. Walladina, ɓen, hum, kamɓe, ala salawatihim, e dow julɗe maɓɓe ɗen, yuhafiduna, ko ɓe reeniiɓe. Ɓe accataa haa feƴƴa si ɓe juula. Dow to ko nde hiɓe juula, hiɓe ne'i. Ley gaa ina yawtinooɓe waqutu. Naa leetinooɓe waqutu. Ɓe accataa o leeta. Ɓe wattanii rafi waqutu on, o aray tun ɓe juula. Ulaa'ika ɓee ɗoo, humul waarisuuna, ko ɓe woni ronooɓe ɓen. Ko honɗum ɓee ɗoo ronata? Alladina ɓen yarisuuna al firdawsa, ronayɓe aljanna firdawsi on. Hum kamɓe fiihaa ka nder aljanna firdawsi khaaliduuna, ko ton ɓe luttata, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en tawaaɓe e ɓee ɗoo. On tigi ndaaray non sala mum de. On tigi ndaara ɗii sifaaji ɗoo ko honto o lellini, o ndaara no o lellitira. Walaqad khalaqnal insaana, wallaahi gomɗii men tagii neɗɗanke on, min sulaalatin, immorde e sortondirayngal, min tiinin, immorde e loopal. Loopal sortondirayngal. Annde Allah tabaaraka wa taala wondi ɓannginangol en ko honno wonɗen e ɗuuɗirde. Goo on ko attanaasulu, ɗoo on ko woɓɓe jibinay woɓɓe, woɓɓe jibinay woɓɓe. Tawa wuurdugal ngal no jogondiri, ɓee ɗoo nde no feƴƴa, ɓee ɗoo no fewndii, ɓee ɗoo no feƴƴa, ɓee ɗoo no fewndii. Ɗum wiyetee tigi tigi attanaasul. Men tagii neɗɗanke min sulaala, immorde e sortondirgol, oo ɗoo iwa e oo ɗoo, oo ɗoo iwa e oo ɗoo, oo ɗoo iwa e oo ɗoo. Ngal sortondiral non ko honto fuɗɗi? Min tiinin, ko immorde e loope. Ko loope fuɗɗori. Ittude nde feƴƴunoo loope ɗen, tawi jooni ko sortondirgol, oo ɗoo sorto e oo ɗoo, oo ɗoo sorto e oo ɗoo. Summa ja'alnaahu, hooti men waɗi oo ɗoo neɗɗo nutfatan, toɓɓere maniyu, fii qaraarin, e ñiiɓirde, makiinin, deeƴunde. Fii qaraarin, ka toɓɓere nde wonɗon no ñiiɓi. Wonduɗo e mayre on ko ɓooyi haylaade kayre, haray nde tabitii nde ɗon. Ponco panca woo kadi nde alaa ɗon, hinde deeƴi. Ko ɗum waɗi, si suddii non waɗa faala waɗa e firingantal. Hay ko sport o woni e waɗde, ɗum deransataa nde ɗoo fus. Ka wallinaa ɗon, ko e place muuɗum. Summa khalaqna nutfata, hooti men tagi toɓɓere maniyu nden alaqatan wenngiinde. En annda si alaqa ko huunde wenngiinde. Nde ɗoo heɗɗere, si jannguɓe ganndal affaire ko woni e nder deedi kon deesinani en ɗum. Yarhamkallah. En taway si woni sansi iwi ndiyan ɗan, artay heɗɗere, tawa kadi nde wenngi e hoore sentirwol, e hoore sentirwol. Ko non waytata ka waali ɗon. Fa khalaqna al alaqata, men tagi heɗɗere nden mudghatan, huyre. Saa sikkay ko ƴakka waali. Menen mari goɗɗum goo no wi'ee lanɗan gertowi. Tawata ko non warkori e sentirwol ngol. Ko ɗum waɗi bonnugol o jiidiiji no defa bonnooɓe ɓen problème moƴƴa, no waɗi ka warkii ɗon ko Joomiraaɗo tigi maɓɓini. Naa mo kala waawata senndindirde jolokowol warkaangol e mungol e ko e waccingol ƴakkaa ko pastaa ɗoo. Wonaa mo kala waawi ittude ɗum dara problème waɗaali. Kono woɓɓe ɓen no bonniri reedu muuɗum ndun, à part ɗon seedataa e ƴiiƴan haa ñande maayi. Fa khalaqna al mudghata, men tagi nde ɗoo huyre, idaaman, ƴi'e. En anndi neɗɗo, ƴi'e makko ɗen ko ɗen woni lasili makko on, puisque maniyu on ko kanko tigi tigi wonti o alaqa ɗoo. Ko alaqa on tigi wonti mudga. Mudga on ko wontoy ko ƴi'e. Amma teewu makko ngun honto iwata? Fa kasawna al idama lahma. Teewu ngun kañum ko e ndiyan goo. So ndaari ka boobo won non no waɗi saaku ndiyan. Ɗan ndiyan non ko ɗan woni bakaade ƴi'al ngal tekka. Tekka haa wona teewu. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo o holtin mo. Yani o holti ƴi'al ngal. Fa kasawna al idama lahma. Summa ansha'nahu, hooti men welintini mo. Ka o holti ngun ɗon teewu e nder, e hoore ɗee ɗoo ƴi'e, taway ko ɗum woni men sinci mo, men watti mo khalqan tagude aakhara wondi goo, iwgol e o alaa silsila ɗaa, o arti e silsila goo. Jooni sabu non, hara woni neɗɗo. De ka ɗum ɗoo sudda, en anndi haray ruuhu on wuttete kisan, à partir de hara woni neɗɗo. Ko waɗi karamokooɓe goo wi tigi tigi, bani Aadama yaagal teddungal ngal, o ko ɗo waɗi kadi, wala kadi karramna bani Aadam, ko honto fuɗɗotoo? Karamokooɓe men ɓen hannde buy ɓe wi'i, a, ka ruuhu on wutta ɗon. À partir ka ruuhu on wutta ɗon, aɗa ƴetti mbaadi goo. Khalqan akhar. Amma ado ɗum ɗon, aɗa ƴettaali mbaadi goo. Ko ɗum waɗi hay feere karamokooɓe men goo jooni, si tawii boobo woni ruuhu wuttaama, wuurii ka nder reedu neene makko, o maayii nder ton, haray kamɓe ɓe yi'i yo dammol soode, hirse e innde on ɗon, neɗɗo on tawoyay moƴƴere ɗum ɗon, goo on ka laakhira, ɗiɗi on haray boobo on wonii neema, sabu on ɗon o immitoyto. Haray ɓe yi'i o immitoyto, ko anno ruuhu naati e makko. Amma si ruuhu on naataali, haray ɓe yi'aa yo dammol kol hirse. Ko non kadi haray si tawii ko ɗon yani, ɓe yi'aa yo debbo on jooɗo ɓesungo. Haray ɓe yi'i kamɓe ko ƴiiƴan bonɗan yani, o jibina. Ɓaa non o jibina, haray ɗan ƴiiƴan yaltoojan may ɗon wasi ko uure woni e yaltude. Donc haray considirtaake e ɓesungo. Haray mo waawi juuldude e muɗum. Ko ɗum wano Cheikh Sami Saymin en, ko ɗum woni feere maɓɓe nden. Kono noon karamokooɓe goo no tini kañum, haray ka goonga ko so o wuuri balɗe jeeɗiɗi ɓaawo nde o jibinaa, ko ɗum ɗon tigi tigi ko waawetee femmbeede, ko ɗum acci ɗen balɗe jeeɗiɗi ɗon ɓaawo nde on tigi jibinaa, si waawii kol hirse. Haray gaani ɗum ɗon on haray kol alaa ka e hirseede. Eɗen anndi ko ɗum woni madhab imam meɗen Malik rahimahullah. Ala kullin, so woni haa ruuhu wuttaama e neɗɗo, haray o heɓi laawol goo, laawol aranol ngol o woni neɗɗo, o teddi. Laawol ɗiɗaɓol ngol taway o winndaama, o arestiraama e jamaa on. Ko malaaɗo maa ko malkisaaɗo, balɗe ko jelo wurta lajal makko ɗum ɗo. Tout ko luttuɓe ɓe jogii kon ka arrestirman ɗon, haray o tawaama ɗon. Idan haray o tawti population on. Summa ansa'na khalqan akhar, fa tabarakallah, emba Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala heewi moƴƴere, ahsanul khaliqin, ɓurɗo moƴƴude e kala wawɗo moƴƴinde. Ɓurɗo moƴƴude moƴƴingol e kala wawɗo moƴƴinde. Goɗɗo waawi lesude ko waawi ñeñude ko ñeeñi o, o hewtaa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ndaari neɗɗo, o tawi fi neɗɗo no hawni. Moƴƴa non. Ndiyan gootan no wallinaa ɗo. Piiji ɗin fof no ƴetteede ɗon patte e makko. Kono on piiji, piyeesiji ɗin tawa no serti buy. En anndi bani Aadama si moƴƴinay ɗo piyeesi. On tawa piihun goo ko o piyeesi ɗaa, kono ko piihun moƴƴinte o piyeesi ɗaa. Wonaa ko moƴƴinte pine, ko moƴƴinte moteur. Joomiraaɗo non ko nokku gooto moƴƴini moteur on, wo piyeesi on, wo kokku on, wo tout. Fa tabarakallah ahsanul khaliqin. Summa innakum, onon, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon fof, la mayyituna, wallahi kon maayooɓe. Waɗen ɗum ka haqqille meɗen. Pellet en maayay. Ɗo go en, hiɗen hooli ɗum ɗo. Ko on tun hiɗen naɓi toonin. Siwa, min go en mbiɗa mi maayay, kono non na taho. Ko ɗum woni ka haqqillaaji. Summa innakum, onon, yawmal qiyamati, ñande darngal, tub'asuna, ko on immintinteeɓe. Ko ɗo buy sikkiti. Buy hoolaaki ɗum ɗo. Sabu si ɗum ɗo henaniima, a suɓay ko waɗa, suɓa ko wi'a, suɓa ko. Bi maana hara woni reeniiɗo. Waɗi hara woni hulɗo. So anndi tun a immitoto yoɓeɗaa, a wattana yiila. Wa laqad khalaqna, wallahi gonni men tagi, fawqakum, senngo dow mooɗon, sab'a tara'iqa, jeeɗiɗi dewtondirɗi. Wa ma kunna, men laataaki, anil khalqi, gaa e tagugol ngol, ghafilina, welsindiiɓe. Oɗo tara'iqa ko ba'duha fawqa ba'd. Wa anzalna, men jippini, minas samaa'i, immorde ka weeyo, ma'an, ndiyam, bi qadarin, eɓɓaɗam. Embere haaju tagoore nden. Ko ɗum waɗi wolnude e ñande, wiɗe wiigol ɗo ndiyam ɗam feƴƴiti. Ko jam waroɗa anndi ko jelu duwano arde. Ko liitir jelu duwa hibbude ka hoore leydi ɗo hitaande nden. Sa anndi ɗum. Si ɓuri ɗin liitirji ɗo, nda waawi de feƴƴiti. Si naa ɗum, na waawi wiide bete feƴƴitanii lan min. Ma feƴƴitanii ka ɗan bonni ɗa. Kono wiigol ɗan feƴƴiti, ɗum ko anngal anndugol koddure e Allahu subhanahu wa ta'ala o. Waɗi o yo jippinta ɗan ko beru embere. No meesira. Si tawii en ƴettii ko haaju men woni e mum kon, ko lutti kon warra on no, fa askannaahu, men hoɗina ko lutti kon, fil ardi, ka leydi. Joomiraaɗo no moƴƴini ton tankji. Ɗum ɗon kadi no waali habbi en. Hannde yii moggo moƴƴa yeytangol ɗum ka. Hannde ko forage jel woni hoore Lagine ɗo tun. Honto na on forage on a yaaneede? Kaka hoɗi ton. Est-ce que ko ene moƴƴini basenji mari ɗan ton? Est-ce que Allah wata an feƴƴinde haa kay hewtoyta? Mais imo habbi, imo habbani, imo habbi en kadi ka yurmingol en. On golliri ɗan arɗan ɗo hibbi ɗo, a goɗɗum hippaali wawde maîtrise fus. Jooni noon kadi alaa e bonde ɓe ɗe marani. Fa askannaahu fil ard. Wa inna, menen, ala dhahabihim bihi, e naɓugol ɗan ɗon, ɗan yaha ɗan unoyoo, hara gooto hettataa ɗan few, la qadiruna, meɗen waawi ɗum. Men accu ɗon tun. Fa ansha'na lakum, men sincani on kadi bihi, sabu ɗan ndiyan, jannatin, jardinji, min nakhilin, molde tamarooje, wa a'nabin, e inabuuji. Lakum, no ɗon on, fiha, e o jardinji, fawakihu, furuwiiji, kasiratun, ɗuuɗuɗi. Wa minha, koye morde on furuuji, ta'kuluna, ñaamoton. Ɗi furuuji ñaameteeji kecci no waɗani bani Adama important. Wa shajaratan, e reggal, takhruju, yaltaygal, min turi Sayna, ka fello Turi Sina. Turi Sayna, ɗen anndi ɗum ko hakkunde Israël e Misra ɗo, on nokku woni fewndo ɗo. Turi Sayna. Yimɓe ɗuuɗuɓe no fewndo ɗo no foorirde ɗo naata Israël. Buy kadi no wareede ɗo. Buy no nannge ɗo kadi soke, kasoji e Israël. Fewndo ɗo ni. Tanbut. Ngal ɗo leggal no yaltina bidduhun nebban. Nebban no suppita e maggal. Ɗum noon ko goo. Wa sibghin, awa hingal rima kadi, ɓiɓɓe ɓen no niɓɓiti. No wawi ko firsina, kono eɗe niɓɓiti. Ɗe mulliɗi kadi, ɗe wawi wa biire. Kono eɗe njanɗi ɓuri biire. Lil akilina, on nde ñaamoɓe, hino weli. Ka funnaange dow ga, ka marɓe mumen ɓen ga, no fanɗi ka naatata ka piiji ñaameteeɗi kecci ka yeetee, ta ɗum ɗo alaa. Sibghin lil akilin. To moƴƴa. On Saudi. Wa inna, tabiti, lakum, no ɗanen, fil an'ami, e mumunteeji ɗin kadi, la ibratan, ko wattante yiila. Hiɗen ne'a ɗo nayi e dammi. E gelooɗe ko nande mum. Kono no wo ton ko woni waɗde, en ƴeewata tun fota, kono si en ƴeewi noon heɓayno haqqille. Honɗum woni ɗum? Nusqikum, meɗen yarna on, mimma fi butuniha, e morde ko woni ka nder deedi muminemoraaɗi ɗin. Meɗen yarna on ɗon. Tawa na ƴiiƴan, na jaañe. Ka. Ko honto ɗum woni e iwde? Ɓay ko annduɗen tun no mooɓi ka ka yeyre. Ɓiraaɗan hiɗen anndi ka ka yeyre woni e mooɓaade. Jooni noon ko honto ɗan woni e iwde ara ka yeyre ɗon? Ko ka ƴiiƴan, hano ko boɗe wonɗen e ɓirde. Ko ka jaañe, hano ko ñoogu wonɗen e ɓirde. Joomiraaɗo no waɗi hakkunde ɗon ka rewe feƴƴe. Ko ko ñaametee ɗo. Honto iwata o wolaali kon ko min bayni farsin wa dami. Kon ko waaji molanaaɗo noon. Wonde Allah ko ñeeñuɗo. Walakum, no waɗanen, fiha, e majji, mumunteeji ɗin, manafi'u, nafooreeji go'o, kasiratun, ɗuuɗuɗi, alanaa ɓiraaɗan ɗan tun. Ɓe nganndi coñce majji on ko nafoore, winnay, jaañe ɗen ko nafoore, leeɓi majji on ko enen ɗo ɗum bonirta ni. No waɗi aduna on, ɗi ko fembeteeɗi, ko ko suddotoɗen ɗo, ko ko weƴƴitoɗen ɗum, ko yi'oton fof, ko imma gelooɗi ma nayi ma dammi. Si feƴƴi ɗon, on hirsay ñaamo. Si feƴƴi ɗon kadi, on yeeytay, uddon haaju hoy mon goo ka. Mi illota to, yo mi yeeytu ngal gertogal ɗo, mi yeeytu ngi baali am ɗo. Yo aɗa yeeytu nge nagge ɗo. Ɗon mari e mum nafooreeji buy. Wa minha, koye majji, ta'kuluna, on ɗon ñaamude, ƴakkugol tew. Wa alayha, koye hoore majji, wa alal fulki, e dow laaɗe ɗen. Wa alayha, koye dow mumunteeji ɗin. Ɗo ko gelooɗi ɗin, e pucci ɗin, e bampucci ɗin, e babbi ɗin. Wa alal fulki, e dow laaɗe ɗen, laaɗe wiirooje ɗen, e laaɗe tallotooɗe ɗen, e laaɗe fubbotooɗe ɗen. Koye dow ɗen ɗo, tuhmaluna, wona ɗon e rondeede. Woɓɓe ɓaɗi wo koye ɗum woni ɗon e rondeede yaho. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, wala qad arsalna, wallahi gondi men nuli Nuuhan, Nuuh, ila qawmi, faade yimɓe makko ɓen. Fa qala ya qawmi, kono yimɓe, ubudullaha, rewe Allah, ma lakum, alana min ilahi, reweteeɗo goo, ghayruhu, mo hina Allah, afala tattaquna, reenata koye Allah. Fa qala al mala'u, hooreeɓe ɓen wi, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, min qawmi, tawa ɓe siɓɓe makko ɓen, yimɓe makko ɓen, kanko Nuuhu. Ɓe wi, ma hada, o wonaali, illa basharun, si wonaa neɗɗanke, mislukum, waaɗo no waaɗon. Yuridu, imo faandi, an yatafaddala, nde o ɓurtinkinoto, alaykum, e hoore mooɗon. O faala tun waɗugol hoore makko sengo dow mooɗon. Walaw sha Allahu, si Allah no muuyuno jaɓaneede ko ko o wowlata, hara ko goonga ko Allah faala yo ɗum golle ka leydi ɗo, la anzala, o jippinayno malaa'ikatan, malaa'ika, na o imminayno e amen. Ma sami'na, men nayraali, bi hada, ko o wowlata kon, fi abaa'ina, e baabiraaɓe amen, al awwalina, aranɓe ɓen. In huwa, o wonaali, illa rajulun, si wonaa gorko, bihi, no e makko, jinnatun, feetere, jinna nangii mo. Fatarabbasu bi, habbitee mo tun haa o heyito. O pinti pantanoto e ɗee balɗe. Fatarabbasu bi, habbitoree mo ɗum, hatta hiinin, haa e tan. On yi'ay. Ko ɗum ɓe wi'i annabi maɓɓe on. Qala Nuhu maaki, rabbi joom an, surni, jinganan, ko non wallam, bima kadhabun, sabu ko ɓe fennimmi kon. Fa awhayna, men wahayni, ilayhi, Nuhu, an isna'il fulka, moƴƴin laana, bi a'yunina, moƴƴinaaka e gite amen, ko menen ndaarata haa moƴƴinaaka, ɓay na a bayilloojo. Ɗo ko Allah, yani ko Allah dayrettata ɗo Nuhu, o moƴƴina laana kam. O meeɗa moƴƴinde ay kunnawal. Kay ɗon tanjinenen ɗo fof, si gooto fawaama ɗo e moƴƴinoy ɗo baton, ɗum welay fii. O ekkitaaki hay nokku, o mara meetere, o yiyaali no moƴƴina, ndu gasa sifa kan no moƴƴinaaka kadi hay haa hannde. Ɗo ɓe Allah ndaara mo, ƴeeto mo kadi ko waɗa. Bi a'yunina. Ɗo men ndaarete, ko e gite amen moƴƴintaaka. Ka Allah waɗi o corrigé, wa wahyina ko menen kadi dayrettete. Ko wahyu amen o wiyata ko ɗo fempata, ngal ɗo taƴata, ko ni moƴƴinta. Huunde o anndaano kanko Nuhu. Fa idha jaa, si ari, amruna, yamiroore amen nden, wa farat tannuuru, kala ka wuli, fati, kala ka wuli, fati, ndiyam fuɗɗike yalde mum, fata par, fasluk, naatu fiha, e makka, naada min kullin, piiji ɗin fop, zawjayni isnayni, resindirayɗi ɗiɗi. Wa ahlaka, watta toon ɓeynguure ma nden, illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, sina ɓe konngol nangi ɓen e maɓɓe. No woodi woɓɓe konngol joginoke ɓe. Wala tukhatibni, wata yewtidan, fil ladina, fii ɓe zalamu, tooñuɓe, e yimɓe maaɗa ɓen. Kala mo men sali naata ɗon, wota lanndo lan ko haɗi o naata dey. Ma yo mi acca mo yo ƴawɗo jooɗo. Innahum, ɓen ɗon fop, mughraquna, ko loƴeteeɓe. Fa iza stawayta, sa fotondiri, anta wa man ma'aka, e ɓe wonduɗaa ɓen, alal fulki, e hoore laaɗe on fop, on naati nder ton, on woni e nder makka. Faqul alhamdulillah, yeeto ɓe yettoore nde wonani Allah, alladhi on najjana, danduɗo men, min alqawmi zalimina, e morde ɓee ɗoo yimɓe tooñooɓe, masiibo ko heɓi ko ɓen, heɓi ɓe kon hewtaali men. Wa qul, wi, rabbi joom, anzilni, jippina, munzalan, e jipporde, mubarakan, heewnde moƴƴere. Wa anta, an Allah, khayrul munzilina, ko an ɓuri moƴƴude jippingol e jipporde moƴƴere. Inna fi dhalika, woni e ɗum ɗon, la ayatin, maandeeji, wa in kunna, wonde men laatike, la mubtalina, ko men jarribotooɓe. Summa ansha'na, wata men sinci, min ba'di, ɓaawo ɓee ɗoo, qarnan, gireele, akharina, woɓɓe goo. Fa arsalna, men nuli, fihi, maɓɓe, rusulan, nulaaɓe, minhum, tawaaɓe e maɓɓe, siɓɓe maɓɓe. Ɓe wi'i, an i'budullaha, rewee Allah, ma lakum, alanaa min ilahin, reweteeɗo goo, ghayruhu, mo hinaa Allah, afala tattaquna, on reenataako e Allah. Wa qala al mala'u, hooreeɓe ɓen wi'i, min qawmi, tawaaɓe e yimɓe annabaajo on, alladina, ɗum non ko ɓen hooreeɓe, kafaru, yedduɓe. Wa kaddabu, ɓe fenni, bi liqa'il akhirati, hawroygol e laakhira. Wa atrafnahum, tawi le meɗen neemini ɓe, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna. Ɓen ɗon wi'i, ma hada, o wonaali, illa basharun, sinaa neɗɗo, mislukum, waaɗo no waaɗon, ya'kulu, mo ñaama, mimma ta'kuluna, e mbodde ko ñaamoton, minhu, e muuɗum, wa yashrabu, mo yara, mimma tashrabuna, e mbodde ko yaroton kon, o ñaamoton kon, o ñaamata, ko yaroton kon, o yarata, ko neɗɗo waaɗo no wawɗon. Wala in ata'tum basharan, wallahi so on ɗoftike neɗɗo, mislakum, waaɗo no waaɗon, on iwtiri ɓaawo on, innakum, onon, idan, on tuma, la khasiruna, aɗa on jaasi. Aya'idukum, e o foday on, annakum, onon, idha mittum, so on maayi, wa kuntum, on laatike, turaban, bullaari, wa idaman, e ƴi'e huɗuɗe, annakum, wonde onon, mukhrajuna, ko yaltinteeɓe, hayhata, hayhata, ɗum woɗɗi, woɗɗitike, lima tu'aduna, ko onon ɗon fodoyde ko, yaani ko ɗum woni waawaa wonde. In hiya, ngol wuurgol ɗo wonaali, illa hayatuna dunya, sinaa ngurndan amen aduna. Namutu, meɗen maaya menen, wa nahya, men wuura menen. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, men wonaa letteteeɓe. Ko ɗum ɗo ɓe innata tanasukhul arwah. Namutu no wa nahya. O anndi ɓee ɗoo yi'a laakhira no woodi. Kono noon hiɓe yi'i wonki wooti no serwa yimɓe buy. Maanaam mayɓe ɓen, ko ruuhuuji maɓɓe ɗin wonaa ƴetteede wattee boobooɓe kadi yaltinee wurtagee kadi. Ɗum wiyetee tanasukhul arwah. Wano Témoin de Jéhovah no gomɗini ɗum ɗo. Témoin de Jéhovah ɓe gomɗini ɗum ɗo. Tanasukhul arwah, maanaa maayoowo, ruuhu makko on no wonde ɗon habbo haa ka goɗɗo sowi woo naɓee ton. Ɗin wonki ɗon kadi arta. Namutu wa nahya. Idan ɓaa ko ɗo wona e tourneede, anndi ɓe anndaa goɗɗum ko waɗa e ɓaawo ton ka. Subhanahu wa ta'ala wi, in huwa, fayin kamɓe woni wolde. O wonaali illa rajulun, sinaa gorko, iftara, o fefindike, ala Allah, Allah, kadiban, fenaande. Wa ma nahnu, men wonaa, lahu, wonande oɗo, bi mu'mina, gomɗinayɓe mo. Qala, rabbi, joom, unsurni, wallam, bima kaddabun, sabu ko ɓe fennimmi kon. Qala, Joomiraaɗo wi, amma qalilin, amma seeɗa, la yusbihunna, maɓɓe wontu, nadimina, ninsuɓe. Ko ɗum woni habbo seeɗa, ɓe ninsay. Fa akhadathum as-sayhatu, hito ngon nangiri ɓe, bil haqqi, sabu goonga on. Fa ja'alnahum, men waɗi ɓe, ghusaan, ñooge. Ay bani Adama, si woni a hoore nden taƴi, koyɗe taƴi, o woni kunte kunte, ala ni ñooge. Kala ko kuntiti kunte kunte, si ko mangoro taƴuɗaa ɗo, ala ñooge. Ay mangore no labana, si ko wuudu a taƴi, woni ñooge. Bani Adama kadi ka waɗi kunte wala woni ñooge. Yona ko hibbo e tun. Ɓe heli, ɓe woni kunte kunte, ɗen anndi ko mi wona e ɓarindeede ɗo. Ɓe keneeli luubino haa taƴi woni kunte kunte Aade Samuuda. Allahu tabaraka wa taala holli ɗum ɗo nangi ɓe, ɓe woni ñooge, fa bu'dan, halakuye woodani, lil qawmi zalimina, ɓe tooñoɓe ɓen. Summa ansha'na, to men sincini, min ba'di, ɓaawo maɓɓe, qurunan, gireele, akharina, woɓɓe goo ɗen. Ma tasbiqu, aditataako, min ummatin, mofte, ajalaha, lajal majji on, wa ma yastakhiruna, ɓe nennitataako si lajal ngal hewti. Summa arsalna, to men nuli, rusulana, nulaaɓe amen, tatra, jokkondirɓe. Kullama jaa, tuma nde kala ari haa hewti ummatan mofte rasuluha nulaaɗo majje on, kaddabu, ɓe fenna mo. Fa atba'na, men jokkintina ba'dahum, woɓɓe maɓɓe, ba'dan, ɓeya. Men halka ɓen ɗon kadi, woɓɓe kadi ara, men halka ɓen ɗon kadi, men jokkintina ɓeya, ɓeya. Wa ja'alnahum, men waɗi ɓe ahadisa yewtirteeɓe. Faalaaɗo wowlude goonga o ko sifa ɗi qissaaji o qissoto. Sa ari ka Qur'aana jannga ɗum, annda sifa ɗum wanno. Ɗum ɗo kanko goonga, na fenaande. Na wi'gol kaawu bono, kañum e kaawu njere. No ƴawri, na ɗum woni, ɗum ko asatir non. Ha faala qissa goongaajo. Hiirirteeɓe tawa ɓe duwa hiirireede, ko ɓe hiirirta. Wa ja'alnahum ahadis. Men waɗi ɓe yewtirteeɓe. Fa bu'dan, woɗɗintineede yurmeende Allah nden, li qawmin, wonani yimɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali Allah. Summa arsalna, wata men nuli Muusa wa akhahu, e singa makko Haarun. Men nuli ɗi ɓe bi ayatina, e jamen ɗe, wa sultani, hujja mubinin ɓannguɗo. Ila Firawna, haa ka Firawna, wa mala'ihi, hooreeɓe ɗimmooɓe Firawna ɓen. Fastakbaru, Firawna yimɓe mum ɓen mawnintini, wa kanu, ɓe laati, qawman, yimɓe, alina, townitiiɓe. Fa qalu, ɓe, anu'minu, men gomɗinay, basharayni, yimɓe ɗiɗo, mislina, waaɓe no men wa'i. Wa qawmuhuma, yimɓe maɓɓe ɓen, ko ɗum woni leñol maɓɓe ngol fof, lana, ko menen, abiduna, woni e rewde. Musidal ngal fof tawa ko menen rewata, goɗɗo sortoɗo wi'a yo menen iwtir ɓaawo makko, min watta ɗum. Fa kaddabuhuma, ɓe fenni ɓe ɓe ɗiɗo non. Fa kanu, Firawna yimɓe mum en laati, minal muhlakina, tawaaɓe e halkaaɓe ɓen. Walaqad atayna Musa, Allah gondi men okki Musa alkitaba, deftere nde, la'allahum, wonno yimɓe makko ɓen, bani Israil, yahtaduna, ɓe feewiray nde. Wa ja'alna, men waɗi, ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama on, ɗum ko Isa, wa ummahu, e neene makko kanko Isa, ayatan, maande. Wa awaynahuma, men werni ɓe, kamɓe ɗiɗo, ila rabwatin, faade e tulde, zata qararin, joomirare ñiiɓugol, wa ma'in, e ndiyam welɗan ka ilata, ɗum ko Palestine. Kono hannde, so arino isinji simikke muɗum, Israila bonni ndiyam ɗam fop, so a yii cooƴi no jooɗi e jooni, ɗum no nanngina yimɓe ñabbeeli, a ŋalday, tawi ko ndiyam barkinaɗam ni. Sabu ko nokkuure moƴƴoore wiyetee Saami ɗo. Saami ɗo ko nokkuure moƴƴoore fota non. Ko ɗum haa ɗo fayda nebbam fewndo ɓurɗa moƴƴude ɗen si wii hara ko Malaisie, haray ko Syrie. Fii kala ɗum fof gaynaama hannde taggeede. Allahu tabaraka wa taala o wi, ya ayyuha rusulu, ko onon yo nulaaɓe ɓen, kulu, ñaame, min at-tayyibati, modde laaɓuɗi dagiiɗi ɗin, wa'malu, gollon, salihan, ko moƴƴi. Neɗɗo so ñaami ko harmi, o yiltata e ɓawɗe ɓawɗe to hannde kadi ka diina. Ko so wakkilike o suɓi o ñaami ko dagi, o heɓa nokku wuro o sora e diina. Inni min bima ta'maluna, ko onon gollude kon, alimun, ko mi annduɗo. Wa inna hadhihi, tabiti ɓe wowlaaɓe fii mum, ɗi moftammaaji wowlaaɗi fii mum ɗo, ummatukum, ko mofte mon ni, ummatan wahidatan, mofte goote, wa ana rabbukum, ko min jeyi on, fattaquni, reene yam. Fataqatta'u, ɓe taƴi, amrahum, yamiroore nde ɓe yamira nden, baynahum, hakkunde maɓɓe, zubaran, kunte. Woɓɓe jaɓi tawhiidi, jaɓaali ko heddii ko. Woɓɓe jaɓi juulugol, jaɓaali jakka. Woɓɓe jaɓi jakka, jaɓaa korka. Woɓɓe jaɓa partiiji goo e diina kan, woɓɓe saloo ɗin partiiji ɗon, jaɓa partiiji goo. Ka yimɓe jogori non diina woo, haray ka boni. Ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, Yahuudu feccino 70 e fuuja, Nasaara fecci 70 e fuuja, ɗee ɗoo mofte kadi feccoto 73. Fow ko yiite. Puisque feccagol ngol ko taƴugol diina kan kunte kunte. Jogoo goɗɗum, oo ɗoo ko jogii kon tawa na ɗum ɗan oo ɗaa hittini. Oo ɗaa hittitaale fow ko ka diina woni. Ko hanno ko ka fow ka joge. Udkhulu fi silmi kaffa, jogitee fow. Kono ɓe taƴi diina kan hakkunde maɓɓe kunte kunte. Kullu hizbin, fedde woo fedde, bima ladayhim, ko woni e juuɗe maɓɓe kon, farihuna, ko ɗum ɓe weltori. Ko alaa e juuɗe maɓɓe kon haaju jogii ɓe ton. Fadarhum, terto ɓe, fi ghamrati, e nder sulaayagal maɓɓe ngal, hatta hinin, haa e tan. Ɓay ɓee ɗoo ko suluɓe nin. Sabu neɗɗo so sulaa, o waataani e diina. O jogitoto ka no haaniri. Ayahsabuna, ɓe sikku, annama numidduhum, ko men woni ɓeydirde ɓe, bihi, min mali, immorde e jawdi. Fewndo ko jawdi heɓoto tono, kubeeje, otooje soode, porte partala, ɗon sikka ɗum, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe. Ɗon tanƴini, nusari'u lahum, men hawjinanay ɓe woni fil khayrat, nder moƴƴereeji ɗin. Ɗum sikka sa heɓi jawdi, haray gasi. Jawdi wonde ko lette aduna e laakhira. A ɗaanataako ɗo, a fowtataako, hay ñaamugol a heɓataa no ñaamira. Oɗo no naata, oɗo no yalta, ñiiri jotto no ŋaan, tawa be okkitira noon, tawa ɗa yewdaade faa leydi ndi. Hakke ko sonjiɗa. Wallahi. Ƴiwtoɗaa kadi maaya, acca ɗum ɗon ɗon. Hewtoya gaburu, nanngondiraɗaa. Ɓe a faalanoo ka ɓen few, tawa kamɓe woni e cikkondirde ndi jooni, naɓidira justice. Ɗa jogaa to. On subhanahu wa ta'ala wi, ayahsabuna, ɓe sikku, annama numiddu, wonde ko men woni ɓeydude ɓe ko on. Bihi, e muɗum, min maalin, wolde jawdi, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe. Ɓe sikku nusari'u lahum, men heñanto ɓe woni fil khayrat, moƴƴereeji ɗin. Bal ko la yash'uruna, ɓe sowa anndude. Inna alladhina, ɓen hum kamɓe, min khashyati rabbihim, ɓe hulugol joom maɓɓe, mushfiquna, ko ɗum aanini ɓe. Walladhina, ɓen hum kamɓe, bi ayati rabbihim, aaye joom maɓɓe, yu'minuna, ko ɓe gomɗinɓe. Walladhina, ɓen hum kamɓe, bi rabbihim, joom maɓɓe, la yushrikuna, ɓe alaa shirkude. Walladhina, ɓen yu'tuna, ɓe no ara, ma ataw, kala ko ɓe woni arde, kala golle ɗe ɓe woni e gollande Allah, hiɓe waɗude golle ɗen. Kono, wa qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wajilatun, no huli. Est-ce que Allah jaɓay ɗum ka o jaɓata? Est-ce que Allah no yiɗi ɓe ka yiɗa? Ko ɗum maapini ɓe. Annahum, hiɓe anndi kamɓe, ila rabbihim, ka joom maɓɓe, raji'una, ɓe hewtitoyay ka Allah. Hiɓe gollude golle ko ɓe yamiraa kon fof, kono hatta hiɓe aani haa hatti. A sikka hiɓe alaa e gollude, hakke ko ɓe aani. Wa yu'tuna, hiɓe ara, ma ataw, ko ɓe woni arde mum kon fof e ko ɓe yamiraa, wa qulubuhum wajila. Ɓerɗe maɓɓe ɗen le no huli. Ɓe maapi. Hiɓe anndi annahum kamɓe ila rabbihim raji'una, ɓe artay ka joom maɓɓe ñande goo. Ulaa'ika, ɓen ɗon, Joomiraaɗo, yusari'una fil khayrat. Ɓen ɗon no adondirde e moƴƴereeji ɗin. Wonaa wonɓe adondirde e conteneurji de woni adondirde e moƴƴereeji. Ko ɓe ɓe Allah jantii ɗo wonde hiɓe huli Allah, ko ɗum aanini ɓe. Hiɓe gomɗini, ɓe shirkata, ko ɓe yamiraa kon hiɓe gollude. Ina fii mante yinori, hiɓe gollude, aganta kadi ɓe huli. Ɓe maapi si gollike, est-ce que Allah jaɓanii ɓe? Hiɓe huli, ɓerɗe ɗen no huli. Hiɓe anndi ɓe artay ka Allah lannditoo ɓe. O wi'i ɓee ɗoo no adondirde e moƴƴereeji ɗin. Allah ara ko nii waade. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, yusari'una, hiɓe adondirde fil khayraati, e moƴƴereeji ɗin, wa hum, ɓee ɗoo, laha, ko aljanna on, saabiqun, ɓe woni adondirde fii muɗum. Ɓee ɗoo no adondirde fii naatoygol aljanna. Ɗum ɗon no moƴƴani ɓee ɗoo, ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala tigi e qirritanii ɓe wonde ha ɓee ɗoo daɗugol lette, heɓa aljanna, ɓee ɗoo no adondirde e ɗum. Wala nukallifu, men fawaali, nafsan, wonki, illa wus'aha, so wonaa yaajeende makki on, ko ki waawɗaa o, wi'aɗaa yaa waɗu. So a waawataa, wi'ataake yaa waɗu. Ko ɗum waɗi so tawii a paralysé, wi'ataake yaa daro juulaa. Wa ladaynaa, no ka amen, kitaabun, deftere, yantiqu, yewtaynde, bil haqqi, goonga on, wa hum laa yuzlamuuna, yimɓe ɓen tooñataake. Kala e men ɗoo no jogii dossier, ñande o maa sownete ñallal ko o waɗi kon. Kala ñallal, ka alansara woɓɓe aray, awa, ko honno wonduɓe ma janngo e alansara, janngo haa janngo e suba, sansondira ka suba on haa alansara, gooto kala e ɓen ɗo ñallay winndude ko waɗɗaa kon, wallina dossier on non. Ɓeeɗa kadi ara tokkoo ɗon. Ko ɗum waɗi tooñe wo alaa yawmal qiyamah. Joomiraaɗo waɗi raa fii yo neɗɗo sikkito e ñaaworde laakhira. O tawi fof no winndaa waali. Bal ko woni qulubuhum, ɓerɗe ɓe, fi ghamratin, hinde, ko ɗum woni hinde anngal haqqille, yaani haqqille mayre no boni. Hinde ɓernde nden no hitaa, min haada, immorde e ko ko wonaa yewteede ɗo. Wa lahum, no ɗon ɓe, a'malun, golleeji, min duni zalika, ɗe hewtaa ko wonaa yewteede ɗo kon. Hum, kamɓe, laha, ko ɗin golleeji, amiluuna, ɓe woni e gollude. Yaani ɓerɗe heeferaaɓe ɓen, fi ghamirin, ay fi dalalin an hada al Qur'an. Kamɓe ɓe majjaa oɗo Qur'an e kala ko woni e Qur'an. Ko ɗum subhanahu wa ta'ala wi ɗo, bal ko woni qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe, fi ghamratin, no e nder majjere. Ko noon ɓe firiri ɗo, min hada, immorde nde al Qur'an ale ko sifotoo ko. Wa lahum, no ɗon ɓe, a'malun, golleeji, duna dhalika. A'malun min duni dhalika. Kamɓe na gollitirgol Qur'aana maapini ɓe. Ɓe mari golleeji kamɓe alanaa ɗum ɗon. Tikkinayɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗi mo wi heɓay golle ko golletee taa ko maapini mo, ko hittini ko fii ɗen alanaa ko Alqur'aana yeeti mo yo waɗu kon. Haray o ɗaɓɓi golle tikkinirɗe Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɓay golle ɗen ko bonɗe wonata. Ɗe hinaa gollitirgol Qur'aana. Hum, kamɓe, lahaa, ko ɗen golle ɗon, aamiluun. Nii nii ko suumayee fewndi yo golle fewndo ɗo, kono woɓɓe ko ɗon e soƴƴude. Yara beere kadi ka ñalorma ɗo. In lahum a'malun duna dhalika. Fiima dorog. Hatta ɓe wuurira non haa ida akhadna, si men nanngoyi, mutrafiin, neeninaaɓe maɓɓe ɓen, men nanngiri ɓe, bil adaabi, lette ɗen, ida hum, e jaka kamɓe, yaj'aruuna, ɓe oolo. La taj'arul yawma, la taj'arul yawma, wota on oolo hannde, innakum, onon, minna, ka amen, la tunsaruuna, on wallataake. Qad kaanat, gonɗi laatinoke, ayaati, aayeeji an ɗen, tutla alaykum, no janngee dow mooɗon. Fa kuntum, laatoɗon, ala aqaabikum, e ɓaawo codudiiji mooɗon, tankisuuna, ɗon yiltitora ɓawre ɓawre. Mustakbiriin bihi, hiɗon mawnintani Alqur'aan, saamiran, hiɗon hiira. Jemma on fof no wowla, tahjuruuna, hiɗon feri Alqur'aana dogi nde few. Afalam yaddabbarul qawla, e ɓe taskaaki konngol ngol? Am jaa'ahum, kaare maɓɓe, ma lam ya'ti, ko araali, aabaa'ahumul awwaliina, baabiraaɓe maɓɓe aranɓe ɓen. Am lam ya'rifu, kaa ɓe annditaali, rasuulahum, nulaaɗo maɓɓe on, fahum, kamɓe, lahu, o nulaaɗo, munkiruuna, ɓe faytii mo. Am yaquluna, kaa ɓe ay bihi no yo jinnatun feetere. Bal ko woni goonga, jaa'ahum, o addanii ɓe bil haqqi goonga o. Wa aktharuhum, kono ko ɓuri heewde e yimɓe ɓen lil haqqi wonande goonga kaarihuna eɓe añi ɗum. Walaw ittaba'a al haqqa, hara goonga on jokkiino ahwaa'ahum mbeleeɗe yimɓe ɓen, la fasadati samaawaatu, asamaanuuji ɗin bonayno, wal ardu e leydi ndin, wa man fihinna e kala ko woni e majji. Bal ko woni goonga, ataynaahum, men addanii ɓe, bi dhikrihim, teddungal maɓɓe. Sabu so a janngii Alqur'aana, a faami, a gollitiri, aɗa teddi aduna e laakhira. Fahum, ɓee ɗoo, an dhikrihim, gaa e teddungal maɓɓe ngal, mu'riduuna, ko ɓe ɗuuriiɓe, ɓe haajaaka e muɗum. A yi'ay hannde goɗɗo no hunjoo Qur'aana yiltoo, tawa kanko ko yo yiltoo jokka payeele, o fiima dorogu, ko ɗum ɓurani mo. O halkoo. Am tas'aluhum, kaa lanndike ɓe kharjan, ko yoɓirtee par hitaande, kharj. Fa kharaju rabbika, ko joom maa yoɓete kon, khayru moƴƴi. Wa huwa Allah khayru raziqina, kanko ɓuri moƴƴude kala okkorooɓe, ko ɗum woni kanko woni ɓuri moƴƴude kala arsikooɓe. Wa innaka, an Muhammad, la tad'uhum, wallahi aɗa noddude yimɓe ɓen, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Wa inna alladhina, ɓe la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bil akhirati, laakhira, ani sirati, gaa e laawol ngol wonɗaa e noddude e mum ngol, la nakibuna, kamɓe ɓe hippi gaa e maggol. Ko ɗum woni ɓe ɗaɓɓi ka ɓe yaara, sansingol few yaare e gonngol goo. Walaw rahimnahum, hara men yurmanooma ɓe, wa kashafna, men itti, ma bihim, kala ko woni e maɓɓe, min durrin, mofde lorra, la lajju, ɓe duumotono, fi tughyanihim, e nder bewre maɓɓe, ya'mahuna, ko ɓe wembiiɓe. Wa laqad akhadnahum, wallahi gonni men nanngiri ɓe, bil adabi, lette. Fama stakanu, ɓe miskinkinaaki, li rabbihim, wonande joom maɓɓe. Ɓe hollaali ɓe yurminkinaare telen Allah, fii kala Allahu sanctioni ɓe. Wa ma yatadarra'una, ɓe yankinanooki kadi, ɓe hollaano needi. Hatta idha fatahna alayhim, haa men udditani ɓe baban dambugal, dha adhabin, joomirawal lette, shadidin, sattuɗe. Idha hum, e jaka yo kamɓe, fihi, e nder lette ɗen, mublisuna, ko ɓe taƴiiɓe. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, ansha'a lakum, sincanno on, as-sam'a, nanɗe ɗen, ko Allah tagani on noppi. E ko noppi ɗin nanirta kon. Wal absara, e giiɗe, wal af'idata, e ɓerɗe, qalilan, fanɗi, ma tashkuruna, ko jarnoton Allah. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, dhara'akum, remuɗo on, fil ardi, ka leydi ɗo, wa ilayhi, ka makko, tuhsharuna, mooɓoyte ɗon. Soñugol ngol ko ton hawroyta. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, yuhyi, wurnayɗo, wa yumiitu, wara, wa lahu ikhtilaful layli, kanko lontindirta jemma, wan nahaari, e ñalorma on. Afala ta'qiluna, on gollirtaa haqqille mon ɗen? Bal ko woni goonga, qaalu, ɓe wi'i, misla, sifa, ma qaala al awwaluna, ko aranɓe ɓen wi'i kon. Kon ɗum aranɓe ɓen wi'i, ɓee ɗoo kadi wi'i ɗum. Qaalu, ɓe wi'i, a idha mitna, enen si men maayi, wa kunna, men laatike, turaban, mbullaari, wa idhaman, e ƴi'e wuɗuɗe, a inna la mab'uthuna, menen ko men immindinteeɓe? Nde ɓe wi'a hii, ɓe wi'i, laqad wu'idna, wallahi gonni men fodaama ɗum, nahnu, menen, wa aba'una, e baabiraaɓe amen ɓen, men fodaama haadha, ko ko wowlaa ɗoo, min qabl. Na ɗum hannde ɗum fuɗɗi. Ko adii, in haadha, ɗum wonaa illa asatirul awwalina, sinaa tindi aranɓe. Ko woɓɓe tun winndunoo ɗum wallini. Qul, wi'ee ɓe, limanil ardu, ko hombo jeyi leydi ndin, wa man fiha, ko woni ka leydi ɗo, in kuntum ta'lamuna, so tawii ɗon anndi, so on laatike annduɓe. Sayaquluna, ɓe faw ma wi'ude, lillahi, ko Allah. Qul, wi'ee ɓe, afala tadhakkaruna, on waajototaako? Qul, wi'ee, man rabbus samawati sab'i, ko hombo jeyi asamaanuuji ɗin jeɗɗi, wa rabbul arshil azim, jeyi danki mawnuki kin? Sayaquluna, ɓe faw ma wi'ude, lillahi, ko Allah. Qul, wi'ee ɓe, afala tattaquna, reenataako e Allah? Qul, wi'ee ɓe, man biyadihi, ko hombo woni e juuɗe mum, malakutul, jeyal, laamu, kulli shay'in, kala huunde. Wa huwa, kanko, yujiiru, mo faabo, mo walla. Wala yujaru alayhi, kanko faabataake e hoore makko so o nangi. Kanko so a nangi, himo faabo mo nanguɗaa on, o hetto few. Kono kanko so o nangi, alaa aroowo faabo, jeeja mo, itta e juuɗe makko. Alaa. Allah no feƴƴi nangugol goɗɗo, goɗɗo ara solnugol ɗon. O yawtii ɗum few. Wala yujaru alayhi. In kuntum, so on laatike dey, ta'lamuna, annduɓe. Sayaquluna, faw ma wi'ude, lillahi, ko Allah. Qul, wi'ee ɓe, fa anna tusharuna, ko honno mbilɗoraɗon? Bal, ko woni goonga, ataynahum, men addanii ɓe, bil haqqi, goonga on. Wa innahum, ɓe, lakadibuna, wallahi ko fenooɓe. Mattakhadha Allah, Allah jogitaaki, min waladin, ɓiɗɗo. Wa ma kana, laataaki, ma'ahu, no wonde Allah, min ilahin, reweteeɗo goo. Idan, si reweteeɗo goo no woodunoo wonduɗo e Allah, la dhahaba, yahayno, kullu ilahin, reweteeɗo, bima khalaqa, e ko tagi kon. Wa la'ala, townitotono, ba'du, yoga e reweteeɓe, ala ba'din, e dow ɓeya. Subhanallahi, salaama woodani Allah, amma yasifuna, gay ko ɓe sifotoo kon. Hara ko wi'aa ko allaaji ɗin no ɗuuɗuno, hanno kanji kadi haɓayno wonde, ɓay yi'i lamɓe ɓen ko woni haɓude kon. Kono waɗiri ɓaawo ɗon. Harayno ɓe haɓiino. Si ɓe haɓii mo kala ƴettay ko jeyi kon. Annan bonayno. Kono naa non woniri. Subhanahu wa ta'ala, ya alimil ghaib. Annduɗo wirniri wa shahadati e feeñunde, fa ta'ala o toowi amma yushrikuna gay ko ɓe kafidata mo kon. Qul wi'u, Rabbi jooma, imma turiyanni, imma a holli lan ma yu'aduna ko ɓe fodaa kon. Rabbi jooma, fala taj'alni, wota wattan. Ko ɗum woni wota waɗan fil qawmi zalimina nder yimɓe tooñooɓe. Imma a holli lan ko foduɗaa ɓe kon. Ma mi maayi ado hewtude ɓe ko foduɗaa ɓe kon. Wota wattidu men wo. Sabu tun men woni huunde wootere. Wa inna menen ala an nuriyaka e dow hollugol ma. Ma na'iduhum ko men foddi ɓe kon la qadiruna ko men waawuɓe. Idfa duñir, pottinir billati ɗum hiya ahsan ko ɓuri moƴƴude, as-sayyi'ata ko boni ko waɗata kon. Ɓay an ko a moƴƴo, si bonɗo bonike ma, kanko o bonu. Ɓay an ko a moƴƴo, ƴettu moƴƴere ma nde waɗanaa mo. Kono so bonike ma, a bonike ma, kala ɗon fota bonde. Goɗɗo fiɗii ma, a fiɗii ma, ɗon fof ɗon mari kaaƴe ka. Si an a mara kaaƴe, fiɗɗaa mon ɗum. Kala tawɗo, kala ko waɗa o wattoto, hara no woodi ko mankira. Neɗɗo julɗo o muññoto. Ko ɓuri ɗuuɗude. O haaɗata e muññagol kadi, o sansitira wonde ko waɗetee goo, contraire muɗum on, ko ɗum woni moƴƴere. Arna wiigol min mi hollete mbiɗo ɓurma kuddi. Nahnu ko menen a'lamu ɓuri anndude bima yasifuna ko ɓe sifotoo kon. Wa qul rabbi jooma a'udhu bika miɗo moolore min hamazati shayatin min de muñƴale seytaane, seytaane ko muñƴotoo neɗɗo kon. Moolore, yani muñƴande seytaane ko bewinande makko. Puusugol ma. Yani yiɗine ya waɗu meere, ya bonnu, ya sakko e goonga, sowinsine. Ɗum ɗo miɗo moola ma Allah e ɗum. Wa a'udhu bika miɗo moolore rabbi jooma an yahdurun, nde ɗi tawnatammi e golle majji on. Tamen huwoni. An yahdurun. Allah mi torike ma wota addu ɗi an ukka e an. Hannde ɗi yimɓe buy, ɗi no ukki e mum no jiiɓi ɗum jis. Surtout rewɓe ɓe. Ayata ɗon, hewta tun tappa mo ɗon, o waaloyo. Moccooɓe ronku, moccirooɓe tawhiid e sunna o, moccirooɓe shirk e bid'a o, fop ronku. Ko waɗi noon, tigi tigi yimɓe ɓen alaa e jogitaade ko haani jogitaade, kam fii Allah dandu ɓe ɗi seytaane. Ay, iɗi reeni en, enen en reenaaɗi. Gardayɓe en ɓen ko malayka. Ɓe suusataa wona photo en. Cuuɗi men ɗi fof ko photo. Eyno ɗa télé, eyno cassette on, keeferaagu tawa, yimɓe no winnditi binndeele, no waɗi seeniije, ko ɗum woni e suudu maaɗa. Hiɗa tiiriti souvenirji, porte parta, kala ko jogaa toon fof ko photo. Malayka suusataa ɗum. Na fii an ɗa suusi ɗum weliima. Ɗuuɗi, porte waawi en naadi partout. Wona wasi ɗum weliray ɗum malayka en. Ɓe naatataa ka ɗum woni. Ko ɓen noon defa en ɗon. Si solnoowo on raɗaama, piyoowo on ko siccuɗo, anndi piyeteeɗo annday. Piyeteeɗo annday dey. Jooma miɗo mooluma piiji ɗiɗi. Min hamazati shayatin, mo de cuunalle ko seytaane cuunata goɗɗo e waɗu ko boni. Ɗum wonno muñƴale makko. Jooma miɗo mooluma kadi an yahdurun, nde ɗi tawatammi kami woni, tawa kami woni ɗon ko ɗi haadirun. A hingi ɗon. Seydina Umar si yaltidiri ɗo ko toon ngi rewata. Ɗum nanngay mo. Ɓe fottata to de e laawol. Hatta haa ida jaa sari Adam goɗɗo e men almawtu mayde nden, qala rabbi joom arji'uni artiran aduna. Wuurirani e welsindaare haa ñande maayi. No mayde nden hewtiri, ɓe tawi e hino nde. Tawi Allah accu men hoota taw aduna. Jaka no woodi ko manki. La'alli no gasa min, a'malu mi gollay salihan golle moƴƴe, fima taraktu ɗe tawata miɗo tertinoo mi gollaali. No woodunoo wagutuuji ɗi mi juulaali ma, ko mi hooraali ma, jokkere ɗan ko mi duwanoo waɗde ma, fallitugol falliiɓe ma, wallitagol tampuɓe. No woodunoo ko mi mankini. Accu mi yiltitoo mi, mi regila ɗum ɗon. Ɓe wi'a mo kalla, regilgol lanni. Ɗo jooni ko yeeso tun yaarete. Innaha ngol konngol maa ɗo, kalimatun ko konngol, huwa ko kañum mayɗo on, wonɗo e mayde on, qaa'iluha wowlingol. O longinaaka ngol ka Allah, maanaa na Allahu longini ɗum mo hewtii ɗo yo wowlu ɗum fii yo hetto, wonaa si ko menen malaika ɓen hollu maa ɗum, a wowlii ɗum tun. Ɗum ko haala maa an tun, anndi ko ɗum woni ɗum. Si goɗɗo wowlii ko ƴettataake, no hekkete, a wowlii ɗon tun, ko haala maa non. C'est ta parole. Wa min waraa'ihim, no ɓaawo maɓɓe, barzakhun, heedoode, ila yawmi yub'athun. Ɗo jooni yiltitagol ɓaawo alaa. Ɓaawo on baaraama, barzakh. Ko yeeso tun yaarete. Kono non wonɗo haa ñande immitagol ngol. Fa idha nufikha, si wuttaama, fi suuri, ka alaade, fala ansaba, dambe alaa, baynahum, hakkunde men, yawma idin, nden ñande, wala yatasaaluna, ɓe lanndondirta. A ayno to yumma ma, ma ben ma, annditaa mo. Kono e gole, ko ɓiɗɗo ma on wonɗo, ɗum alaa ton. Wala to sa, e ton alaa ton, ɗon daɗi, ɗon hisi, kono no hay fi seeɗa, ɗum alaa ton. Mo kala no jogii ko kippi, hara wonaa lanndondirgol ko no fewndii ka ma. Faman thaqulat, kala mo teddi, mawazinuhu, balansi mum, fa ulaika, ɓen ɗon, humul muflihuna, ko ɓe woni maleteeɓe ɓen. Wa man khaffat, kala mo foygiti, mawazinuhu, balansi muɗum, fa ulaika alladina, ko ɓen woni ɓen, khasiru, perdinɓe, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Fii jahannama, ka jahannama, khaliduna, ɓe luttata. Talfahu, no metta, wujuhahum, geece maɓɓe ɗen, annaaru, yiite ngen. Yiite ngen no huɓɓitoo, no arande ɓe sunna ka yeeso, ko wi'etee mettugol. Men wi'a yiite ngen metti haako kon, maanaa no sunnude haako kon. Wa hum, kamɓe, fiihaa, ka nder yiite, kaalihun, ko ɓe ɓawla giteeɓe. Sumiino haa ɓe fof ɓe wayi wa waɗuɓe kale. Ko kale jahannama ɓe woni e waɗde. Yo Allahu dandu en ɗum. Alam takun, e laatanooke, ayati, aayeeje an ɗen, tutla alaykum, no janngee dow mooɗon. Fa kuntum, laatoɗon, bihaa, aayeeje ɗen, tukaddibuna, eɗon fenna ɗe. Qaalu, ɓe wi'a, rabbana, Joomi amen, ghalabat alayna, fooli men, shiqwatuna, malkisoore ko men malkisaa kon. Wa kunna, men laati, qawman, yimɓe, dallina, majjuɓe. Rabbana, Joomi amen, akhrijna, yaltin men, minha, yiite ngen. Fa in udna, sa yaltini men ɗo, men fillitike sifa ko men waɗi kon, fa inna, menen, zalimuna, men tooñi. Haa jooni, accu men yalta ka yiite ngal, men hoota aduna. Haa non, si men watti sifa ko men wonno e waɗde kon, on say haray accu men ga, haray ɗon ko menen tooñi. Allahu akbar. Qaala, Joomiraaɗo, ikhsa'u fiihaa, ombe hunnduko mun kon ka nder yiite ton. Ikhsa'u, no waawi wi'ugol fermo. Fiihaa, nder. Wala tukallimuna, taw wowlude e am. Ɓen yimɓe yiite ɓen ko haa ɗo jeejata, wowla e Allah. À partir de ɗo ɓe waawataa wowlo hannde kadi. Ikhsa'u fiihaa wala tukallimun. Ferme kundule mon ɗen nder ton, wota wowlana. Innahu, ko woni fii, kaana, laatoke, fariqun, fedde, min ibaadi, e jiyaaɓe am ɓen. Fewndo wuuruɗon aduna, yaquluuna, ɓe wi'ayno, rabbana, Joomi amen, amanna, men gomɗini, faghfir lana, yaafo men, warhamna, yurmeɗaa men. Wa anta, an Allah, khayrur rahimina, yurmeteeɓe ɓen fof ko an ɓuri moƴƴude yurmeende. Fattakhadhtumuhum, jogitiɗon ɓen ɗon, sikhriyan, jalnori, hatta ansawkum, haa ɗum yejjintini on, dhikri, annditugol lam. Wa kuntum, laatoɗon, minhum, immorde e ɓen ɗon jiyaaɓe an, tadhakuna, hiɗon jala ɓe. Inni, min, jazaytuhumul yawma, mi yoɓay ɓe hannde, bima sabaru, sabu ko ɓe muññinoo kon, annahum, ɓen ɗon, humul faizuna, ko ɓen woni gañiiɓe ko ɗaɓɓaa kon. Qaala, Nulaaɗo maaki, kam no foti labistum ko ñiiɓuɗon fil ardi ka leydi? Ma Joomiraaɗo qaala, fa in subhanahu wa ta'ala, kam no foti labistum ko ñiiɓunoɗon fil ardi ka leydi? Adada sinin. Duuɓi bus, woɓɓe men wuuri ɗo 40, woɓɓe 50, woɓɓe 100. Hay binndol gootol ka Qur'aana waawataa janngude hay ko selli, na fitira. Woɓɓe tugganaali Allah tiinde ɗo haa maayi. Hooraali lewru hay wooturu. Duuɓi jelu ɗon wuuri? A wowloton ɗon. Qaalu, ɓe, labisna, men ñiiɓuno aduna, yawman, ñallal. Joomiraaɗo, adada sinina, ɓe yawman. Déjà, aw ba'da yawmin, yona ñallal. Allah ɓe, fas'alil aaddiina, lande limunooɓe ɓe, mbaawno ɗon limaano. Qaal, Joomiraaɗo ɓe, in labistum, on ñiiɓaali, illa qalilan, so wonaa seeɗa, ko goonga, ko gokku wuuruɗon. Mo ndaari ko wuuretee laakhira kon, o tawi ngurndan aduna no fanɗi. Tawi jaɓuɗo o janfo en. Law annakum, hara onon, kuntum, laatake, ta'lamuna, eɗon anndi. Afa hasibtum, en on sikku, annama khalaqnakum, wonde ko men tagirno on, abasan, ko fijira, sikka ko fiyugol ballon tagiraɗen fii mum. Ndaargol pese. Iwa ka pese, yaa ka ballon. Yaa ka paradis. Musique jooni ko paradis wiyetee Lagine. Ka. Ma ndaaro en paradis. Ko aljanna on non. Awa aljanna weli ndaarude. Parce que aljanna Allah mo yewta fii mum ko ma la aynu ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi basharin qat. Kono hakke ko porto waawi en hannde, seytaane o jamma e harmuɗi ɗin, aljanna, harmuɗi ɗin tigi. Yaw ndaaroygol musique, au lieu yaw ndaaro en musique, no gasa no hersin seeɗa. Kono ma en ndaaro en aljanna, o nanata ɗum ɗon alaa ka. Ko ɗum Ibliisa wi'no Adama ma, ngal leggal ala adulluka ala sajaratil khuldi, leggal luttugol. Kono ngal wiyetee. Mo duwano wiide ala adullukum ala sajaratil manhiyyi anha. On accata mi wiyeto ngal leggal ngal wi'a ɗon wota on memu. Kono o wi ngal sajaratal khuldi. Allah dande bone seytaane. On sikku ko men tagiri on ko meere, fijindaaru, wa annakum onon ilayna ka amen la turja'una, on artataa ga, waɗon kontirandi. Fata'ala Allah, Allah toowi, al maliku lanɗo, al haqqu goongaajo on waɗugol meere. Waɗugol fijindaaru, Allah feƴƴi ɗum. La ilaha reweteeɗo alaa illa e haqiqa, illa huwa so wonaa Allah rabbul arsh, jeyɗo danki kin, al karim tedduki kin. Wa man yad'u, kala nodduɗo, kala rewɗo mo anndaa e wattude e Allah ilahan akhara reweteeɗo goo, la burhana lahu bihi, o maraa hujja e ɗum. O maranaa ɗum dalil. Fa innama hisabu, anndu hasiboore makko nden, inda rabbi, ka Joomi makko, Allah hasiboyay mo. Innahu, Allah, la yuflihul kafirun, o malta heeferaaɓe ɓen. Sa noddi mo ina Allah, a lanndike ko Allah jeyi kon, ko kanko le Allah noddirtenoo ɗum ɗon, hara a yeddii mo. Sa yaw ya tawi mo malataama. Du'a no tawa ko ɓuri mawnude ko Allah rewete. Addu'a huwal ibada. Du'a kañum woni dewal. Noddata, du'ortaake sina Allah. Wa qul, wi'u, rabbi, Joomam, ighfir, yaafo, warham, yurme, wa anta, an Allah, khayrur rahimina, yurmeteeɓe ɓen fof ko an ɓuri moƴƴude yurmeende. Bismillahir rahmanir rahim. Suratun, simoore. Ɗum ko simoore nuuru, simoore mawnunde. Tawaande simooje Alqur'anil Karim. Anzalnaha, min jippiniinde. Wa faradnaha, min farliinde. Ko ɗum woni min waɗɗini ñaawoore mayre, ñaawooje mayre on. Min fi, yani, wa anzalna, min jippini, fiha, e nder nde simoore mawnde ɗo, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɓannginaaɗe haa laaɓi. E laaɓi pos, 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 fii yo on gollir. La'allakum, wonno jooni on, tadakkaruna, on waajidoto. Suratu Nuuri. Alaa simoore mettunde ɓanndu hannde e hoore aduna on ɓuri nde ɗo. Kono mahen ndaaren, enen julɓe ɓen, si ɗe jaɓi. Ndaare taw ko Allah wi nde ɗo. Nde ɗo, nde wi'aa ko luttuɗen fof wi'aaka. Luttuɗen fof ko suuratu kaariwol, ɗum ɗon yonay ka. Ɗo fuɗɗoraa Suuratu Nuur. Yiltaande wi'aa suuratun. Ka. Anzalnaha wa faradnaha. Yani simoore mawnde. Men jippiniinde. Men farli, men waɗɗini ñaawooje mayre on. Ko bee waɗee. Sunna ko woni e mayre, mustahabbu ko woni e mayre, farilla ko woni e mayre, fof ko gollitirtee ɗum. Bee gollitiree. Hay si ko mustahabbu. Ɗo haray ko ka wa faradnaha, mustahabbu on naati. Ko bee gollitiree. Wani no woodi golle kanje e hoore majje, hara ko yiɗaaɗe, kanje golle ɗen tigi, tigi, tigi. Kono ɗen gasataa si wonaa bee ɗe waɗee. Anndi haray ɗe woni mulzim. E misal no woodi ɗo, si a doginay ɗo oto, winndaaki hay e nokku no iɗa mari baraaji ma no juuɗuɓe, woodi si a iwray Koza, yo taw ko toonin territoire o rewɗaa ka. Kono gooto a lanndataako ma, lanndataako hay gooto, so a ardi tun e oto, a eɓɓata. Wi ko jooni a nangi to ngal ɗo jokka territoire an seeɗa nga e ɗawri Koza to. Ko to rewata. Yaa no wawa si nde ɗo simoore Joomiraaɗo walliniinde laawol. Kala julɗo yahoowo ka Allah, jokkuɗo ngol laawol yahayngol ka Allah, haray ko ma rewra no nde walliniraa ɗo ni. Huunde yiilataake toon. Ɗum noon jaɓe ñaawooje ɗen. Go'o on, azzaniyatu, debbo jinoowo, wazzani, e gorko jinoowo, fajlidu, focce, kulla wahidin, gooto kala, minhuma, e ɓee ɗo ɗiɗo, mi'ata jaldatin, awa paatawol 100. Yani memema guri ngin, anndi ko guri ɗin hendoto tuuyo jina on. Ko kanji kadi maɗɗoto ndi lammeendi ɗo. Ɗo ko aksi woni e artude. Zina ko renndugol suddiiɗo mo tawa dewgal alaa hakkunde ma e muɗum, sellungal. Wiyetee zina. Hikma no ɗo kadi mo yiyeten azzaniyatu, ɗo ko debbo on adora. Sabu ko kanko woni principal ɗum ɗo. Ka nguyka ko gorko on adda, assariqu wassariqatu. Ka gorko woni principal nguyka. Debbo on ko ɓaawo woni telen ɗon. Kamɓe woni moyen. Amma ka jina, debbo, si rewɓe ɓen facilitaali, hara zina ala. Ɗum subhanahu wa ta'ala addi debbo on taw darni. Azzaniyatu. Non wazzani. Fajlidu, focce, kulla wahidin, gooto kala, minhuma, ɓee ɗo ɗiɗo, mi'ata jaldatin, paatawol 100. Wala ta'khudhukum, wota nanngu on, bihima, ɓee ɗo ɗiɗo, ra'fatun, yurmeende, fi dinillahi, nder diina Allah kan. In kuntum, so laatike, tu'minuna billahi, ɗon gomɗini Allah, wal yawmil akhir, ñalaande sakkitiinde nden. Wal yashhad, yo tawe, adhabahuma, ka ɓe foccete 100 ɗo, ɓay ko lette non. Ko ɗum woni lette maɓɓe ɗen, ka ɓe wona e letteede sawru 100 ɗo ne. Yo tawe ɗum ɗo ta'ifatun, groupe, minal mu'minina, tawa ɓe gomɗini. Na secret watte. Ko waɗe, yani, lieu public, informé kadi ñande waɗete. Ala faala ɗo ndaroye. Hannde julɓe waɗuɓe ɗum ɗo, ɓe fillataako ɗum ka. Ɗum waɗi min ni ko nde ɗo ɓuri mettude ɓannde e simooji Alquraan ɗen fof fewndo ɗo. Ka wi'a ɓe o fayɓe ɓen, awa, ɓe fiji ɓe nangi ɗo. En fof ɗe anndi Nigeria ɗo, mi annda ko Aminata, ma Mali o yattuma ɗo, won ko haa tun wowla ɗum ɗo. Ɗum no gara woni directement intégriste. Ma on no terroriste kan. Ala woni terroriste. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wi ɗum ɗo ko gollitata yurmeende nanngu julɓe haa ɓe wi'a ɗo droit de l'homme ƴawri ɗo julɗo ɗum ɗo gollitata. Taɓe naate ɗum. Eyi. Ɗiɗi on, azzani, Gorko jinoowo, laa yankihu, o jombata, illa zaniyatan, sina debbo jinoowo, aw mushrikatan, ma debbo shirkoowo. Wa zaniyatu, debbo jinoowo, laa yankihuha, resataa mo, illa zanin, si wonaa gorko jinoowo, aw mushrikin, ma gorko shirkoowo. Wa hurrima dhalika, ngal dewgal ɗo harminaama alal mu'mina, e dow gondinɓe ɓe. Waɗi goɗɗo landike ɗo, ene, jaatagol jomba ko honno? Ko ɓay tun ko karamokooɓe faalaaɓe biini hun e juuɗe ma landiɗaa, sinaa ɗum haray noon, ɓe yeettono ma naa ngal ɗon adii. Naa jombugol mo njaati adii, ɗum ko landal ɗiɗaɓal non. Landal aranal ngal, mo zini debbo ko honno? Ko ɗum duwa wonde landal aranal ngal. On saa'i, karamokoojo on sino nunɗi o wi'a, mo zini debbo o qirritike, tawi o jombaali taw, o foccete 100. Ko ɗum fuɗɗorte. Ɗon sikka noon ɗe lande no ɗuuɗi to de. Aɗa landina ɗo ko hombo ko an? Eno, o yeyna min day. Aɗa ɗe ɗuuɗaka. Kono wona tigi tigi on, la basa. Subhanallah. Zina ko adorte wowlede ko sawru 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fa. Jooni noon so foccaama 100, ko ɗum hikki ɗon tawi waɗiduɓe zina ɓen gorko e debbo on ɓe foccaama kala 100. Gorko on yaltinte raɗe pays on taghribu amin, o yaltinte hitaande. Si ɗum ɗon waɗi, est-ce que noon hiɓe waawi jomminiroyde? Woɓɓe wi, puisque no anndaa ɓen ɗiɗo ko zinooɓe, ɓe ko zinooɓe ɓen jomminirta. Ɗum kadi ko en numéro ɗon koye ɓone ƴettoyde dewgal. Ɓay ko jinooɓe. Hadisa ɗon no woodi. Wi, "Az-zanil majlud." Waɗuɗo zina focca. Ayi. Kono ɓeydiiji no woodi. "Az-zanil majlud. La yankihu illa zaniyatan majludatan mislahu." Ɗon hara ɓen ɗon so jomminiri, haray ko bonɓe ɗiɗo jomminiri. Ɗum ɗon no waawi, kamɓe ɗon no dagi ko bonɓe. Amma an gonɗi ɗon noon jooni anndi o ko zinoowo. Ɗa waawi mo jomboyde. Wa hurrima dhalika alal mu'minin. Ko ɗum sa heɗi ke ɗi radioji wonde a nani fatwaji a ngalɗay. A sikkata ko julɓe wonɓe rewde nde Alqur'ana o nde yaade wowla. Wallahi no hawni moƴƴi ɗum. Min mi annda si yimɓe ɓen ko firoji muɗum ndin ɓe ronki wakkilade ndaara karama ko ɓen firi defte ɗen kon si ɓe wowla. E so tawi ko hulugol tun ta haɓi de jama on ronka haɓude paase e juuɗe maɓɓe. Kono wonde a nanay ko hawni. Few. Ɗiɗi. Tati. Walladina ɓen yarmuna almuhsanat. Ɓe no fero ɗelle mum ɗen. Ɓen ɓe no fero ɗelle mum ɗen, kundule mum ɗen. Ɓe fero ɗen e hoore sonnaaɓe reeniiɓe ɓen. Kono noon ko muhsanati ɗen. Summa lam ya'tu, ɓe addaali bi arba'ati shuhada, seedeeɓe nayo. Ɓen worɓe waɓɓe ɗum, ma ɓen rewɓe waɓɓe ɗum, fajliduhum, ɓen ɗon kadi memeɓe guringin, 80 jalda. Paatawol 80. Seeɗa ni 100 on timma ka. Puisque ko ɓe faalanano o ɗo ko paatawol 100. Ɓay noon ko fenaande, yo ɓe hettitu jooni mo en ɗon seeɗa ni. 80 paatawol. E ara ɗum ɗo kadi no goldina, no kundule no joga. Yiwgol tun goɗɗo, ɗum fof ko bon ɗum. No hannde ɗum woltanooke. Surtout buumiiɓe. Surtout buumiiɓe no metti ɓannde e juuɗe woɓɓe buy. Ɓe ɓe yiyata no buumi ko ɓe ɓuri bonde. Ndaarale ko ɓen wi ko e menen ɗo ko men muusanaata. Hay si bonɓe heɓi ke maɓɓe, taway koye maɓɓe kadi moƴƴuɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde. Pellet. Puisque ko kamɓe watta ɗo ella yalte saakite. Ha yalti ɗo jooni a tawi debbo jannguɗo ɗo lekkol, lekkoljo no yalti ɗo, no fiilondiri e lekkoljo ɗimmoojo mum. Hakke ko annduɗaa ko habitude, a wowlay. Ɗen ɗon ko bonino ha hay ko yaama. Woto wolta ɗum ɗon. Kala ella mo yiɗaa ɗo debbo no ɗo, ɓe innima jooni ko lekkoljo. A fankay tun hannde kadi, ko wiyata e, yaga ko min feeti. Min si ko mo hijab. Haray, ɗum ɗon en fof eɗen anndi kon ɗum waɗata ɗon. Si tawii de sonnaajo holli min mi reenike e mooɗon, an kadi aɗa joga hunnduko maa kon e makko. Ko ɗum waɗi si sariya Islam no ñaawde, ina dewa so wonɗo o wowlay ko woni o wowlete. Ɓay ko nayo seedotoo. Si tato yiiri gite mum ɗen, hara ɓe yi'u awra gorko on ka farju debbo on tato. Nayaɓo on ari wi'i, "He, min mi yi'i ɓe no waali suddi, kono mi yi'aali non farju awra gorko on ka farju debbo, min mi yi'aali ɗum ɗon." Hara ñaawooɓe nanngay ɓe moodiɓɓe ɗa tato, waɗa mo kala 80. Anndi ɗon, si tawii ɗum no wooduno, hanno haala ɗuɗa. Kono waɗi si tawi ko Islam ñaata, na si aray tiwgol yimɓe ɓen ko nii tun. Fayda si na goɗɗo qirriti, yawata. Be nayo seede. Et puis ko o domaine ɗo tun woni nayo, luttuɓe ɓen fof ɗiɗo gaynay. Allahu tabaraka wa taala ari ɗo go'o. Ɗiɗi, ɓay ɓe tukki gonɗinɓe ɓen. Ɓe jogaaki seedeyaagal timmuɓe. Fala taqbalu lahum shahadatan abadan. Wota on jaɓ ɓe seede aduna. Si ko e dewgal na o ndaare tukkuɗo sonnaaɓe julɓe ɓen, ma gonɗinɓe julɓe ɓen tukkiri ɓe jina, na yo ndaare ɓe, ha, oɗo men waɗi seede. Sino yeeyeede ɗo, si ko leydi ma goɗɗum, na ya ƴettu mo seede. Si ñu ñaaweede, na, o jaɓantaake seedeyaagal few. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan. To ko ñaawoore ko nde Allah woni ñaawde, wo non ko waajibi e hoore men gollitirgol. Wa ulaa'ika, ɓen wawɓe non, wowlayɓe sifa ɗi haalaaji e hoore gonɗinɓe, humul faasiquuna, ko ɓe ɓoori e diina kan. Sabu si na ɓe faasiqiina, hara no woodi ko ɓe okkipo, hara na tere julɓe ɓen. Kala neɗɗo mo yiɗaa no jogii hunnduko mum no soppa julɓe, no wowla tun yimɓe tukka ɓe, no wowla o, wowla o, anndu neɗɗo faasiqiijo non. Ta tewto ɗum, ka potto few. Ɗenngal neɗɗo no waawi mo lorrude moƴƴa non. Illa alladina, so wonaa ɓen, taabu, tuubuɓe, min ba'di dhalika, ɓaawo nde ɓe wowli nde e fenaande. Ɓe rewna e o sariya, ɓe tuubi, wa aslahu, ɓe moƴƴini. Fa inna Allaha, pellet Allahu, ghafurun, ko yaftooɗo ɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. Karamokooɓe goo wi'i, si o tigi tuubi, ɗo ɓe mari lurral ɗo seeɗa. Si o tigi tuubi jooni non, Allah kan yaafoto, yurmo. Kono est-ce que haray kadi en waɗay ɓe seede? Karamokooɓe goo wi'i, o, ɓee ɗon ko fof to seedeyaagal. Ɗo woni jooni hakkunde maɓɓe Allah. Si ɓe tuubi, kamɓe anndi ton. Ƴewtoy darngal, ɓe yaafoyte ton. Aduna ɗo, yo ɓe waynondiraama. O ɓe moodi, si ɓe tuubi, ɓe laɓɓini, yi'aama moodi, ɓe arti e laawol ngol, haray ko ɓe acci ɓe watte ka julɓe ɓen. Walladina, ɓen, yarmuna, ɓe no tukka, azwajahum, genndiraaɓe muɗum ɓen. Walam yakun lahum, alanaa ɓe, shuhadaa'u, seede, illa anfusuhum, sina wonkiiji maɓɓe ɗin. Wi'a ɓeyngu an ndu reedu ndu sowiɗaa ɗo, naa mi woni baa mayru. Sa wowli ngol, ko jam wara miijitino moƴƴa. Ma debbo wi'a, an ndu reedu ndu mi sowi ɗo, naa an woni baaba mayru. An ɗon ko gootum. Si tawi gorko wi'i reedu mo, ɓeyngu mum ndu naa reedu mum. Ma o wi'i mo, a, tigi tigi anndi ɗa waɗde zina. Haray no laawol rewetengol ngol. Haray dewgal lanni hakkunde maɓɓe. Dewgal kan haray dondiraama. Sabu hino ka rewetee ɗon. Go'o on. Fa shahadatu ahadihim, seede gooto kala e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo. Go'o on, arba'u shahadatin, ko seedeeji nayi. An tun e ɓeyngu ma addaali seede nayo. A wi'i le o waɗi zina. Ma reedu ndu naa an jeyi ndu. Jooni an gorko on adoto addude seedeeɓe nayo. Ɓay non a maraa seede si wonaa hoore ma. No waawi goy ko no gasa ko goonga ma, no gasa wonaa goonga. Ɓay non ɗin gasaaji ɗiɗi no ɗon, jooni a adday seedeeɓe nayo tawa naa yimɓe. Ɓen non seedeeɓe ko woondugol, innugol billaahi. Billaahi, naa reedu am. Ma o waɗi zina. Laabi nayi. Innahu lamina sadiqina, pellet ko goonga wowli. Wal khamisata, o timminira jowi on, an la'natallahi alayhi, yo kuddi ndi Allah huɗi wonu e hoore makko kanko ɗo gorko, in kana minal kadibina, si ko e fenuɓe tawa. Ko ɗo daroto. O e billahi laabi nayi o waɗi zina. Ma naa reedu am. Si tawi ko reedu an ni, ma o waɗaali zina, yo Allahu jippin kuddi ndi o huɗi ndin e hoore am. O pottoɗa. O yadra o pottina. Ko ɗum woni pottoɗa, debbo on kadi ara. Debbo on kadi o puusi lette ɗen e mum. Ɓay so o fanki kanko addaali seede, haray tabiti be o waɗe e rajum. Donc an non fiɗeede kaaƴe haa maaya ko lette ka. Joomiraaɗo yo yadra o. O duña anha ga e makko al adaba lette ɗen, kanko debbo on. O pottina lette aduna ɗen e makko. Debbo on pottina lette aduna ɗen e hoore makko kanko debbo on. O pottinira ɗe honno? An tashhada, kan kadi nde o seedoto. Arba'a shahadatin, seedeeji nayi, o wi'a, "Billahi, ko reedu o ni, ma mi waɗaali zina." Innahu laminal kadibina, o koye fenuɓe ɓen o tawa. Wal khamisata, o timminira joyi on, anna ghadaballahi alayha, yo tikkere Allah nde woni e hoore makko kanko debbo on, in kana, si moodi makko laatike, min as-sadiqin. Kal gonɓe ɓen tawa. Si ɓe gayni ɗo, piiji ɗiɗi waɗay ɗo. Goo on ɓe sendete, ɓe jommindirta aduna. Ɓiɗɗo on kadi ko nenejo on yaadata e muɗum. Ɓe piyata kadi, ɓe watta kay mus. Ñaaworde ɗi. Walaw la, hara wonano fadlullahi, moƴƴere Allah mawnde nden, alayka, wa rahmata, yurmede makko nden. Wa anna Allah, wonde Allah, tawwabun, ko heɓde jaɓude tuubu, rahimun, yurmeteɗo. Haala no buy joni yeebike. Inna alladhina, ɓen, ja'u, adduɓe, bil ifki, fenande nden, usbatun, ko ɓe jama, minkum. E hakimu, ñeeñuɗo, ne. Wa anna Allah, wonde Allah, tawwabun. Walaw la, wonano fadlullahi, moƴƴere Allah molanande nden, alaykum, e hoore moɗon, wa rahmatu, yurmede makko nden. Wa anna Allah, wonde kadi Allahu, tawwabun, ko heewɗo jaɓude tuubu ɓe wonande jeya makko ɓen. Hakimun, ñeeñuɗo. Harayno ene tigi tigi on buy yeebike. Hayno tooñindirgol no woodi e hoore leydi ndin. Kono ko sabu ɗe ñaawooje, si ɗe tabiti, jogoto kundule ɗen, hara saakitaaka ko woni wo. Inna alladhina, ɓen, ja'u, adduɓe, bil ifki, fenaande hersininde nden, kanarde nden, usbatun, ko ɓe jama, minkum, tawaaɓe moɗon. Ɓe naaduɓe haala bonka ka galle Nelaaɗo mon on, ko jama wi'uɗo ko julɗo, ko ɗimmooɓe mon ton. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ɓen non, la tahsabuhu, wota on sikku ɗum ɗon, sharran lakum, ko bone mon onon julɓe ɓen. Bal, ko woni goonga, huwa, kon ko ɓe addi ɗon, khayru lakum, ko moƴƴere mon. Nden fenaande nde ɓe feni e hoore o sonnaajo Nulaaɗo ɗo. Ɓe wi'i o waɗi jina kanko e Mu'attali Sulami. Wonaa bone non fus. Ko moƴƴere. Ɗum ɓeyday tun sonnaajo on darja. Jonnay on kadi ñaawooje on anndataano ɗe si ɗum waɗaama. Kan haala wowlanooka. Waɗi Joomiraaɗo ko moƴƴere mon tun non. Li kulli mri'in, no woodani kala gooto, minhum, e ɓe naafiqiiɓe wowluɓe ka ɗo haala, maktasaba, ko faggiti ko, minal ismi, e zunubu. Bo kala beru ko wowli ko. Walladhi, on tawalla, ardiiɗo, kibrahu, mawnintinaare mum nden, inventuɗo haala kan, minhum, e kamɓe ɓe naafiqiiɓe, lahu, no woodani mo, adabun, lette, azimun, mawnuɗe. Lawla, ko honɗum hanno, iz sami'tum, nde nanɗon ɗum, zanna al mu'minuna, gomɗinɓe worɓe ɓen fellita ka wonkiiji muɗum, wal mu'minati, ka sonnaaɓe ɓen. Gomɗinɓe worɓe ɓen, gomɗinɓe sonnaaɓe ɓen, ɓe yanane bi anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe, khayran. Ɓe annda ɗum ko janni, na goonga. Sonnaajo annabaajo hiwete e sifa ɗum ɗo. Haɗi e ɓon sifa nden hoolaare. Hakkunde men en julɓe, haɗi piiji goo si a nani e hoore ɗimo ma yi'a ko fenaande. Eppa bete haa laaɓa no e aksi. Kono hannde en fof eɗen tuumindiri. Hannde si en nanii ɗo, imaamuujo ɓurɗo mawnude e imaamuujo en e leydi ndi no waɗi zina ɗo, gisan en goonga, en fof ko imaamuuɓe laamu. Ka. Kono si gasa si ko hoore jokkere tewe, o, ɓen watta ɗum. En ko moko baaɓe ɗum. Ɗum moƴƴiranaa non julɓe. Asli e julɗo ko hoolagol mo. Kanko waɗa ella ko yaltata itta asli on. Kono hanno fanndino ɗon ka wonkiiji mon moƴƴere, wa qaalu haada ifkun mubiinu, hanno ɓe wi'a ɗum ko fenaande ɓanngunde ni. Hanno ɗum wona ka haqqillaaji mooɗon law. Lawla jaa'u, hanno ɓe adda alayhi e hoore o Mu'attali Sulami, bi arba'ati shuhada'a, seedeeɓe nayo. Ɓay na alayha wi'a ka, alayhi. Wi'aaɗo on nanngidaama awa yaasa, kamɓe ɓe yiidiiɓe. Hanno ɓe adda seedeeɓe nayo. Fa id lam ya'tu, nde tawi ɓe addaali, bi shuhada'i, seedeeɓe nayo, fa ulaa'ika, ɓee ɗoo, inda Allahi, ka Allah, humul kaadibuun. Ko kamɓe woni fenooɓe ɓen. Ko onon non anndi onon kamo on. Walawla, hara wonaano, fadlullahi, moƴƴere Allah, alaykum, e hoore mon, wa rahmatuhu, yurmeende makko nden, fi dunya wal akhira, lamassakum, memayno on, fima afadtum fihi, ko ukkiɗon e mum wowluɗon ɗo kon, adabun, lette, adimun, mawnuɗo. Nanugol tun haala jaɓa ka feƴƴina. Ɗum ko alkhawd. Wa khudtum kalladhi khadu, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Ko hunde harmunde non, naada e nde yiite. Ƴettugol tun haala hara ɗaɓɓitaali on to kayuri, ressource on. Laɓaaka few. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Id talaqqawnahu", fewndo jaaɓondirayno ɗum, "bi alsinatikum", e ɗenɗe mon. Oɗo jonna, oɗo jonna. "Wa taquluna", eɗon wowla, "bi afwahikum", e kunduɗe mon, "ma laysa lakum bi ilmun", ko joganaaki gandal. "Wa tahsabuna", eɗon sikka ɗum hayyinan ko newi non, naatugol ka galle Nelaaɗo wowla. "Wa huwa", ɗum ɗon, "indallahi", ka Allah, "adimun", no mawni. Walawla ko on ɗum anno, idh sami'tumuhu, nde nannoɗon ɗum, qultum, wi'on, ma yakunu lana, haananaa men menen, an natakallama, nde men yewtata, bi hada, sifa ka haala ɗo. Subhanaka, senaade woodanii ma e Allah, hada buhtanun adim. Ɓe bagike ɓee ɗo bagande moolanaande. Hanno wi'on ɗum? Joomiraaɗo wi'i, ya'idukumullah, Allah no waajaade on onon julɓe ɓen, an ta'udu, wota on fillito, li mislihi, sifa ka haala ɗo, abadan, in kuntum mu'minin. Imam Maliki maaki, kala fiɓuɗo yumma Aysa waɗi zina, ma o filliti o wowli haala kan, ittude ka Allah wi'i tan fillito sifa ɗum ɗo abadan, alay ko keefeero. Aya ɗiɗi, jikku Shiya Rafida on non. Allah no waajaade on, taw on fillito sifa ɗum ɗo dey, abadan. Kono non ko sarte, si tawi na on naafiki ma heeferaaɓe, ko in kuntum mu'minin, ko mu'minina yeeta. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah no ɓangina non aayeeje ɗen, wallahu Allah alimun ko annda, hakimun ñeeñuɗo. Inna alladina ɓen yuhibbuna ɓe no yiɗa, an tashi'a al fahishatu ko de, ko boni kon saakitoto fil ladina ɓen amanu gomɗinɓe. Wonɓe etaade ɓe fof wi'e ko gootum. Ah, hannde feewɗo alaa. Wi'e ɗum fof ko gootum. Wi'e tan ndaaru no wayri, tan ndaaru no anndi ɗum ko jiiɓinirgol piiji ɗin. Ɓe yimɓe faalaaɓe ɗum wonu. Joomiraaɗo wi'i, lahum no woodani ɓen ɗon yimɓe adabun lette alimun muusuɗe fi dunya aduna wal akhirati e laakhira. Wallahu Allah ya'lamu anndi wa antum la ta'lamuna on anndaa. Walawla hara wonaano fadlullahi moƴƴere Allah nden alaykum e dow mon wa rahmatuhu yurmeende makko nden. Wa anna Allah wonde Allahu ra'ufun ko newiiɗo rahimun yurmeteeɗo. O ukkay non onon julɓe ɓen ɗo e lancugol on. Parce que si en ettike haa Nelaaɗo e galle mum ɗen tuuni, alaa ko wowle hannde kadi. Ka. Ya ayyuha alladina amanu, ko onon ɓen gomɗinɓe, la tattabi'u, wota jokko, khutuwati shaytan, taaɓalle shaytan. Wa man yattabi', kala jokkuɗo, khutuwati shaytan, taaɓalle shaytan, fa innahu, shaytan, ya'muru, yamiray, bil fahsha'i, ko soɓi ko, wal munkari, ko harmi. Walawla hara wonaano fadlullahi moƴƴere Allah nden alaykum e dow mon wa rahmatuhu yurmeende makko nden, ma zakka, laaɓataano, minkum e mon, min ahadin hay gooto, abadan pooma. Walakinna Allah, ko on tun Allah, yuzakki mo laɓɓina, man yasha'u mo muuyi. Wallahu Allah sami'un ko nanoowo, alimun annduɗo. Wala ya'tali wota salo, ulul fadli joomiraaɓe maral ɓen, ko ɗon jon goɗɗum en, minkum e mon onon julɓe ɓen, wa sa'ati joomiraaɓe yaajeende, wota ɓee ɗoo salo dey, an yu'tu nde ɓe okkorta ulil qurba ɓattondiraaɓe maɓɓe, wal masakina miskino maɓɓe, wal muhajirina feruɓe ɓen fi sabilillahi. Fii ɓen no wowli ka haala ɗo. Ɗo, ɓay fenaande nden yaltiti, no woodunoo mo Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu fawti ka galle muɗum. Sayyidina Abubakar Siddiq wi, ɓaa haala yaltituka ɗo e hoore amen, onon o ukkoto ko wowlon a wowli, dépensataano hannde kadi. Est-ce que Islam jaɓana en ɗum? Islam on laddita Abubakar, ah, ko coggu hari yo teddin on ka, ko fii Allah wonnoɗaa e warude. Ko maana on non. Hari ko fii Allah wonɗaa e warude. Ah, wota yiltito e décision on. Wota yiltito. O foccano go, yo ɗo foccano. Wolnooɓe ɗo ɓe fof foccano. Foccande yito. Ɓay o gaynaama, Sayyidina Abubakar Siddiq kadi awa yaw noon. Joomiraaɗo yo yaata. Ɗon o wonta. Ɗum ɗon on. Siɓɓe ma hiɓɓiɓe ɓen, ɓe wowli ɓe fanki. Miskinooɓe ɓe wowli fanki. Muhajirina en fi sabilillah ɓe wowli ɓe fanki. Ko ɓe waɗane ko ɓe duwa waɗaneede kon. Ko julɓe. Wal ya'fu, yo ɓe yaafe. Wal yasfahu, yo ɓe ɓennane. Wota yi'u ɓe to de anndita ko ɓe waɗu ma kon. Ko a fitto a laaɓa ka ɓernde ma. Ala tuhibbuna, onon yiɗa, an yaghfira Allahu lakum, nde Allah yaafanto on. Kay non sikka on alaa e bonnude onon kadi Allah. Bonnuɗo o yo itte ɗon. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Inna alladhina, tabiti ɓe, yarmuna almuhsanat, ɓe no tukka saŋiiɓe ɓen, ko ɗum woni reeniiɓe ɓen, alghafilati, ɓe haaju mum alaa e ko boni. Ɓen no welsindi e cuuɗi jinirɗi, e worɓe jinooɓe, haaju maɓɓe alaa e ɓen. E ghafilati an haula'i. Almu'minati, gomɗinɓe ɓen, tukkooɓe ɓee ɗoo ɓe, lu'inu, huɗaama, fi dunya, aduna, wal akhirati, e laakhira. Walahum, no ɗon ɓe, adabun, lette, adimun, mawɗe. Yawma, ñande, tashhadu alayhim, seeditoyto e hoore maɓɓe, alsinatuhum, ɗemɗe maɓɓe ɗen, wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen, wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu ya'malun, ko ɓe laatino kon hiɓe golla. Yawma idin, nden ñande, yuwaffihimullahu, Allah yoɓay ɓe, dinahum, golle maɓɓe, alhaqqa, tigi tigiije ɗen. Nden ñande Allah yoɓay ɓe golle maɓɓe tigi tigiije ɗen. Wa ya'lamuna, ɓe annda, anna Allah, wonde Allah, huwal haqqul mubin, kanko woni goongaajo, ko ɗum woni ñaawoowo ñaawoore goonga laaɓuɗo. Goonga laaɓuɗo, goonga hentiiɗo, tawa tooñe o alaa e muɗum. Ko niɓɓiti o kadi alaa toon. Alkhabithatu, suddiiɓe soɓuɓe ɓen, waɗooɓe zina, shirkooɓe, lil khabithina, wona ni worɓe soɓuɓe ɓen. Rasulullahi ko laaɓuɗo, jembataa debbo bandiijo. Allahu fottindintaa mo kadi, mo tata so resii mo, oo ɗoo yahoyay soɓa. Alkhabithatu lil khabithin, wal khabithuna, worɓe soɓuɓe ɓen, lil khabithat, onon e rewɓe soɓuɓe ɓen. Ko ɗum sata ko konko on e njaatondirde, on e landirde si jommirde. Wat tayyibatu, worɓe, sonnaaɓe laaɓuɓe ɓen, lit tayyibin, wonani worɓe laaɓuɓe ɓen. Wat tayyibuna, worɓe laaɓuɓe ɓen, lit tayyibati, wonani sonnaaɓe laaɓuɓe ɓen. Ulaa'ika, worɓe laaɓuɓe ɓen e sonnaaɓe laaɓuɓe ɓen, mubarra'una, ko woɗɗinaaɓe, mimma yaquluna, ko yimɓe ɓe wolta e hoore maɓɓe. Ɓe alaa e ɗum. Lahum, no woodani ɓee ɗoo laaɓuɓe, maghfiratun, yaafuye, wa rizqun, arsike, karimun, tedduɗo. Ya ayyuha alladina, kono ɓen, amanu, gonɓe, la tadkhulu, wota on naatu, buyutan, cuuɗi, ghayra buyutikum, hara na cuuɗi mon ɗin, hatta tasta'nisu, haa ittoron wula, ko ɗum woni duŋinoɗon. Wa tusallimu, salminon, ala ahliha, yimɓe cuuɗi ɗin. A adkhul, salamu aleykum. Kaa ko assalamu aleykum, a adkhul. O ya Rabbi no jaɓa ɗum ɗo fof. Si en ndaari, tuusuna biha aw daynin. En tawi ko wasiye on adda wowleede fii ñamaande nden ka. Ko ñamaande nden le atta yoɓeede ɗi wasiye on. Ɗo kadi enen ko yaawi a adkhul woni tasta'nisu on. Non wi'a assalamu aleykum, ɓay wa tusallimu ala ahliha. Kaa ko assalamu aleykum, a adkhul. Ɗo ko pellet ko assalamu aleykum, a adkhul. Wiɗen Arab kañum no mari taqdim e ta'khir, wonde ara eno luutondi seeɗa, enen no woliten noon. Mi waɗanay no misal fewndo e kaarijo ari. E min mi ataɗo masalan, ari Cheikh Hamidou. Ka, nano woliten. Ko wiyeten ko Cheikh Hamidou taw, adden innde nden, wiyen noon, o ari. Kamɓe noon, ko jaa Cheikh Hamidou. Andi kamɓe ko ari on adi. Ɗum no heewi e haala maɓɓe tan. Taqdim e ta'khir tan, haray ne nano waɗirten taqdim e ta'khir. Ko waɗi firoowo no duwa anndude ɗum noon. Yo wol no feewira. Maana ko a yewto salmina, landoɗaa kadi audience. Na yewtugol tun futta e baafal goɗɗo bugol ngal to piyoyo ka suudu. No gasa yiya toon ka faltanooke yiwde. Ko waɗata ñande ko aɗa yiya ɗum ɗon nden ñande so a yalti a lartitata ɗon. Hakke ko hersuɗaa. Neɗɗo julɗo duwa ka piyagol tun e suudu. Ko Allah koye tinnen ɗon koye jaɓu. Parce que o isima on nen ko en farla nde. Ko be dalikum ko ɗum noon khayr lakum moƴƴani on la'allakum wonno jo onon tazakkaruna on waajototo. Fa in lam tajidu so on tawaali fiha ka suudu ton ahadan hay gooto. Fala tadkhuluha wota on naatu ton hatta yu'dana lakum haa newnane ɗum. Argol tawaali assalamu aleykum. Kon ko on gooto alaa ga. Eyo aɗa naatu tun jooɗo habbo ɗo nani ɗum fewanaama dey. So a jooɗike a habbike ɗon tun. Aroyaama ɗon tawi goɗɗum majji no anndaaka majji. Anndike no majji fewndo maa ɗon. A wallay ɗaɓɓitugol ka. An tigi a nana hiɗa jeeba ɗon. Ko ɗum nani anki goɗɗo no fillito woɓɓe yahi ɗo démarcheur ɓe ɗaɓɓugol fii cuuɗi, ɓe yahi holloygol goɗɗo. Démarcheur jooni ndaari tawi ko client jo nanndi heɓi ɗo. Mo ñawlino debbo 4 millions. Debbo no looto ka cour ton, hewto konki. No konki noon tawi no tiiɗi debbo on addi huɗo ka doyande mo ɗo tun, falti, o naati. O naati tun, tawi mo jogani mo xetgol debbo on nangi mo. 4 millions an on. Tawi na fii cuuɗi wowlete, ko 4 millions on. Ɗowtuɓe ɓen ari, goɗɗo maɓɓe naaɗi tappi juuɗe debbo on. Njaati yalti dogi. Tappuɗo on kadi dogi. Tawi no ɓe wonde mo ko baaba mi anndi ɗo. On ɗon kañum kadi ɗo wi anndi, ɗo anndi mi tawanooka noon. O explique no ɗon ko juuti so hetti laawol, batti filmanooka. Donc, si a yahii e nokkeeli goo, ma tawdaama alhaaliiji goo wonanta wirtere. Kono aɗa julɗo ko watta ko waɗi ko laaɓi. Mi woliri ɗum ɗo ko fii tun. So on tawaali hay gooto, wota on naatu. Acce haa goɗɗo ara toon, ara lanndoto naatugol, o newnana on naatugol. Fa in qiila lakum, si wanaama kadi, irji'u, yilte, hara goɗɗo no toon, kono yilte, farji'u, yilte. Huwa azka lakum, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde. Walla, bima ta'maluna, ko golloton kon, alimun, mo anndi. Est-ce que mawninkinaare men nden enen ɗo jaɓay ɗum? Ɗo mi alaa yaade ka ɓaawo juulirde koy. Immoɗon goɗɗo e mon ɗo mo ko baa yaagol hiwragol lan. Ma min mi immo mi yaada ɗo hiwragol Cheikh Hamid. Ko ittimmi ka wo ko annditugol ɓe, teddina ɓe, yaa hiwrooɓe. Mi yaa mi konka tawale ɓe toon. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Cheikh Hamid noga, mi naatu. O yilte taho. Taw si mi artoya ɗo hiwragol ɓe. Non, Cheikh Hamidou ko waɗimmi kon hannde. Mi yahi hiwragol mo. Hay faltangol lasol, wo yo mi yilto. Tippitata ɗon aduna. Ko ɗum hikkotoɗon ka. Ɗum noon ko ɓay ko ɓay haray miɗo mawnintini. Puisque anndugol si no mawnintini mettaa fii. Mo kala ɗo no bugi e goɗɗo mawnintinara, yi'a kañum no mawnintini. Kono ko peesirtee kon balance no woodi ɗo. A fen ɗo tan ɗuɗa xiilte ɗon taw, inchallah, nden. Mi yaha e hoore bisalamin. Mi aroya kadi. Kaa si mi arii ɗo ɗaɓɓere mbuuɗi jooni, mi tawi heɓataa ko hannde, kono ko janngo ɗi hettotoo, mi aroytaa. Est-ce que mbuuɗi no ɓuri baraaji? Aa, musidɓe julɓe. Ko diina kan faalaa kon ene waaɗen non no woodi ka serti. Huwa, yiltagol mooɗon, artitoya kadi, azka lakum. Ko ɗum ɓurata laɓɓinde, ko ɗum ɓuranta ma hollude, a mawnintinaaki. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, ko golloton kon, alimu, anndi. Laysa alaykum, laataaki on defi on, junahun, junubu, an tadkhuluna, naatton, buyutan, cuuɗi, ghayra maskunatin, ɗe hinaa hoɗiraaɗi. Fiha, tawa na majji, mata'un lakum, yani donko e mooɗon. Tawi noon ko magasin, hoɗiraaka. Ariya. Assalamu aleykum, a sabbataako e mi naatu. E bitiki ɗo. A yeeyeede ton. Namari buuɗi no woni ko faalɗa a settugol. Assalamu aleykum. Oy ko toon ko est-ce que dibeer no gaa? Mayonnaise no woodi? Ka. Non, naam, ko noon. Ko wano noon kadi si tawii ɗa naadi donngal ɗo ko magasin fii ka dolle naade. Ɗa naadi donngal. Aya tawi magasinier jon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A dirna tun koyɗe makko ɗen feƴƴa ka. Aɗa ta a adkhul. Mais ka suudu goɗɗo, ka galle makko. Ɗum ɗon naano. Qur'aana wi'i en, si en jaɓay. Fii kala nde ko portole woni holde no wonde en ka galleeji, na Qur'aana go en alaa jaɓde ko Qur'aana trasi kon. Joomiraaɗo tabaaraka wa taala wi'i, wallahu, Allah, ya'lamu, anndi, ma tubduna, kala ko feƴƴino, ma kuntum, kala ko laaɗon, wa ma taktumuna, kala ko on suuɗude. Qul wi'u lil mu'minina, wonde gomɗinɓe, wi'an gomɗinɓe ɓe, yaghuddu, yo ɓe hippu, min absarihim, wonde gite maɓɓe ɗen. Min wonde absarihim, gite maɓɓe ɗen. Qul wi'an lil mu'minina, gomɗinɓe ɓen, yaghuddu, yo ɓe hippu, min wonde absarahum, gite maɓɓe ɗen. Absarihim. Qur'aana wi'ata abadalla baadiya uggino tun ka a boota gimɓe. Ɗum waɗi si woni min. Min on ɗo lanndal alaa si ko littab'id. Wonde, ahyanan. Kono si kadi sa lawti gite ma ñande wo, wonde a torsay kadi duwanoo ka torsude. Ko ɗum waɗi si Qur'aana wi wonde hippu gite ma ɗen. Yani alhaaliiji goo. Wa yahfazu, ɓe reena, furujahum, farjuuji maɓɓe ɗin. Anndi ɗon min alaa ka. Na wa yahfazu min furuji. Ɗon farju ma ɗon ko abadalla baadiyo tawa haaju makko ɗon nan. Hannde ɗa reeni mo, janngo a reenaa mo. E o alhaal ɗo ɗa reeni mo, alhaal ɗo a reenaa mo. Ko tawa ɗa reeni farju ma, sina ɓeyngu ma, ma hara ko korɗo maɗa shar'an. Alaaji ma alaa e muɗum few. Waya suɗa, jooɗiɗa, kene, gunndo, yeeso yimɓe, ɓaawo yimɓe, ɗum ɗon kadi ɗa reeni few. Yahfazu furujahum. Daalika, ko hippugol gite ɗe wonde, reena farju mum on few, azka lakum, ko ɗum ɓuri on laaɓande. Inna Allaha, pellet Allah, khabirun, ko ompitino, bima yasna'una, ko yimɓe ɓe woni e waɗde kon. Wa qul, wi'an, lil mu'minati, gomɗinɓe sonnaaɓe, yaghdudna, ɓe hippu, min wonde, absarihinna, gite maɓɓe ɗen. Wa yahfazna, ɓe hiwa fes, furujahunna, farjuuji maɓɓe ɗin. Wala yubdina, ɓe feññinta, zinatahunna, cuɗaari maɓɓe ndin. Illa ma zahara minha, sina ko feeñi e cuɗaari ndin kon. Wal yadribna, yo ɓe pooɗu, bi khumurihinna, tiggaaje maɓɓe ɗen, ala juyubihinna, ka dow budde conci maɓɓe. Kala ka wuddere wota yaltitay, yani waɗay ɗon yolnde. Fenêtre o e ɓanndu ndu, yo ɓe wirfin ɗin tiggaaje ɗen, ɓe suuma fenêtreji ɗin. Ko ɗi ɗo, ete idina, yo ɓe wirfin ɗin. Ayna. Wala yubdina, ɓe feññinanta, zinata cuhunna, cuɗaari maɓɓe ndin. Illa li bu'ulatihinna, sina wonande moodiɓɓe maɓɓe ɓen, aw aba'ihinna, ma baabiraaɓe maɓɓe ɓen, aw aba'i bu'ulatihinna, ma baabiraaɓe moodi maɓɓe ɓen, aw abna'ihinna, ma geɗalɓe maɓɓe ɓen, aw abna'i bu'ulatihinna, ma geɗalɓe moodi maɓɓe ɓen, aw ikhwanihinna, ma banndiraaɓe maɓɓe ɓen ka worɓe, aw bani ikhwanihinna, ma ɓiɓɓe banndiraaɓe maɓɓe ɓen ka worɓe, aw bani akhawatihinna, ma ɓiɓɓe banndiraaɓe maɓɓe ɓen ka rewɓe, aw nisa'ihinna, ma suddiiɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, aw ma malakat aymanuhunna, ma ɓe jeyri ñaame ɓen. Ɗum woni horɓe maɓɓe ɓen, ma maccuɓe maɓɓe ɓen. Awi tabi'ina, ma jokkuɓe ɓe ka kuriiji, gayri ulil irbati, ɓe alaa tuuyo. Mina rijaali, morde worɓe. Worɓe njofooɓe ɓe tawata, imma ko ɓe qinniin, ma ko ɓe asma kay, ma tawa awra alaa toode, ma tawa awra on ko mayɗo. Ɓen no fof no waawi ittiteede, e ɓe suuɗanta cuɗaari ɓen. Awi tifli ma fayɓe, alladina ɓen lam yadharu ɓe ƴellitaake ala awrati nisa, anndugol awreɓe. Paykun. Kun tata si debbo on ɓoorike, o wattaniila, o tawi kun alaa mo ndaarude, ni telen yeeso makko, ni telen ɓaawo makko, sawatiha. Mettay ɗi mo ndaarugol ɗin. Kono si ko watti wattande mo yiila, na yo jaɓu ɓooragol yeeso kun ɗum. Wala yadribna, wata ɓe tappir, bi arjulihinna, koyɗe maɓɓe ɗen. Wata ɓe ndiɓɓirde, li yu'lama, fii yo annde, ma yukhfina, ko suuɗi ko, min zinatinna, immorde e cuɗaari maɓɓe. Wa tuubu, tuube, ilallahi, ka Allah, jami'an, on fof, ayyuhal mu'minuna, on gomɗinɓe, la'allakum tuflihuna, on ɗon malete. Oɗo aya kadi no metta julɓe ɓen hannde. Tentini lekkolji ɗin. Jiwɓe buy hannde si yahi e lekkol no tiggi, ko tiggaare nden ɓe fittirta tableau o. Kono noon si maître jowi jannata, sina o yi'u busal jiwo, o jaɓata ɗon tiggaare marsa ɗon ka. Ɗe, ɗen duwa janngude ɗe moƴƴa, parce que ɗe ɗo ko fii galleeji men ni. Miɗo suutuno seeɗa e maakuuji Nelaaɗo e sahaabaaɓe makko, ko yowiti o tiggagol ɗo, ko honno tiggorte? Wal yadribna, ko honno woni oɗo darbu? Bi khumurihinna ala juyubihinna. Kayf? Goonga Imam Bukhari rahimahullah, hadisul ifki on ɗa, mo mari ɗon hadise juutuɗo, sarhugol Suratu Nuuri ɗo. Si ko ka mutunuuji, yani ka mujalladu tati on hawta ɗon Sahih Bukhari, ala ko mujalladu ɗiɗaɓo on. Mo filliti ɗon, ko fii honɗum ɓe naafiqiiɓe tukkiri mo. Filliti qissa on haa o timmi. No tawa e ko woni e nder qissa on, gokkunni ko ƴetteten. Oɗo sahaabaajo, ɗon anndi Nelaaɗo si yaadino e, o waɗayno urba, o yaada e sonnaajo makko, o waɗi urba hawrondiri Aysa, ɓe yahi ka jihaadi. Kono noon aray, on tuma sonnaajo on ko rondeteeɗo. Tawi ɓe janɗa, watte ɓe koye wa tilli sow ni ɓe ronde. Ñande fokkitete no. Yumma Aysa heɓi haaju takkitagol, ɓe takkiti. Leere nde yoni ɗo ɓe gani takkitaade. Ɓe yaari ƴetti cuhun kun feƴƴi de muɗum. Ɓe sikka ɓe nder tan, ɓe a jippike takkitagol. Takkitagol e sahara, waawa takkitagol goy ɗo. Aya, hara hayniiɗo ma o, sikkay ko sondu jooɗi. Ɓe ƴetti yehi. Setongol, kono kala ka Nelaaɗo we waaluno haa takko bimbi fokkiti, ɓe accay ɗon goɗɗo ko ndaara ko honɗum accaa e nokku on, on ɗon jokkita. Nde ñande hawrondiri e oɗo sahaabaajo makko. E yumma Aysa iwoyi ka takkiti ɗon ari tawi yahaama. Alaa ngal o nanngaande kadi o tooni. Tawa accaa ɗon tigi. Himo anndi kadi accete goɗɗo ko ndaara ɗum ɗon. Kono ɓay ko niwre na torsooji ɓe jogii. Nokku on no yaaji tawi ɓe reenindira. Ɓay hentike seeɗa. Yumma Aysa ka jooɗi ɗon ɗaani ɗon. Ko ɗo wi, "Fa bayyanna ana jalisatun fi manzili fa ghalabatni ayni." Mi ŋoŋi tun mi ɗaani ɗon. Fa nimtu. Wa kana Safwan ibn Mu'attal Sulami, ko noon sahaabaajo wiyetee. Oɗo laati tawi mo ka ɓaawo jaysh. Fa adlaja, kanko o wenni ɗon. Fa asbaha inda manzili, o ari ka mi wonnoo ɗon ndaarugol fara sawada. Yaltugol makko ayni niwre goɗɗo. Na'imin ɗaaniiɗo. Fa arafani, o ɓatti haa o yimmi, o anndi timmi. Pellet ko Aysa ni, hina ra'ani nde o yimmi. Wa kana ra'ani, Aysa maaki, hari o yi'ino lan qabla al hijabi, ado mi waɗde hijaabu, ko ɗum waɗi o anndi timmi. Fastayqadtu, ko findinimmi bi irja'ihi, bi istirja'ihi, ko ko woni heddi kon, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ko ko sahaabaajo woni wiide ɗum ɗo kon findini Aysa ka o ɗaani ɗon. Hina arafani. Kono mi faala ƴettude ɗon, ko honno tiggorte, o maaki, "Fa khammartu wajhi bi jilbabi." No woodi sikkuɓe Suuratu Nuur, ko sonnaaɓe men enen heddiiɓe ɓen, tiggagol acca ɗon yeeso ŋaneeɗen ɓen. Suuratul Ahzaabi ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, buumagol few ka. Fayda ko noon senndira. Kono ɗi tati noon yumma Aysa hiɓɓindiri ɗo aayeeje ɗen tati noon ka, ɗeya ɗiɗi ka Ahzaab, e oya ka Nuuri ɗo, hiɓɓinde holli ko gootum ɓe gollata. Ɗo, "Wa kana yarani qabla al-hijabi." Na waddi hijab on ɗo? "Fa khammartu wajhi, fa khammartu," khimar on ni, "wal yadribna bi khumurihinna, bi jilbabi." Anndi jilbaab on kanna ɗo? Hollugol fof no siwori. Ɗo, no ka Sahih Bukhari, kitaabu tafsir. Ka surat no firaɗo, ɗon ɗum a laaroyde, hadisul ifki on. On yi'ay ɗon ɗum ɗo. Ɓay ɗo julɓe busande, hani ɗum welaali ɓe. Imam men Malik, rahimahullah, ka Muwatta maɓɓe, e Saad, Ibnu Saad, ka Tabaqat, ɓe filli o sahabaajo sonnaajo ɗo, Alqamata, o wi, mi yi'i Hafsatu bint Abdurrahman ibn Abi Bakr no naati ka yumma Aisha, wa alayha khimaru raqiqun, tawi imo tiggigoy, suumi yeeso ngon few, kono no yayni. No anndi rewɓe buy hannde ko non wayi. Khimaru raqiqun. Ɗo goy ko ɓe ɓeynguuli mum buumi ɓen, ɗum ɗo ndaari. Himo waɗi tigga hun ka yeeso, ko yayli, yashiffu, tawi kun sifoto, anndoto, an jabiniha, tiinde o yanden siko dane, siko ɓale. Yashiffu an jabiniha. O maaki, fa saqqatha Aishatu alayha. Yumma Aisha nangi kun feeri ka tiinde ɗon. Wa qalat, yumma ma Aisha maakani mo. Seede ko nuuri wonɗen. Yumma Aisha maakani mo, ama ta'lamina? Ene, an a anndaali ma anzala Allahu fi surati Nuuri? Ko Allah jippini suratu Nuuri kon. Thumma da'at, yumma Aisha noddi ɗon bi khimarin, tiggaare tekkude, fa kasatha, on sa buumi mo. O hadise noon kam Muwatta Imam Malik, juzu ɗiɗaɓo Muwatta Malik, sengo ɗen 913. Himo ka Tabaqat Ibn Sa'd, juzu jeetataɓo on, sengo ɗen 72. O hadise ɗimmo ni, fii hollugol en honno o aaya firirte. Ko ɗum haɗi mi yaaja e makko nder ton. Tati, Haris ibn al-Haris al-Ghamidi. Mo fillitaade daawa on law, Nelaaɗo no noddiri non. Ñande goo yimɓe no mooɓi, no piya goɗɗo. No piya mo, no mooɓa, Haris o ɗo, "Ey, baaba en, ko on ɗum woni o jamaa ɗo? Ko on ɓe ni?" E ko siɓɓe neɗɗo ɓoyliiɗo. Mooɓi e hoore makko no piide mo fii o iw ka ɓoylaare. O maaki, men jippi ka yimɓe ɓe woni e piide on. Men tawi jaka ko wona e piyeede ɗon ko Nelaaɗo Allah on. Fa nazalna fa ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jaka ko Nelaaɗo Allah. Yad'u nnasa ila tawhidillah. Himo nodda yimɓe wootingol Allah, wal iman bihi, gondingol Allah. Wa hum, kamɓe, yarudduna alayhi, hiɓe rutta mo, ko ɗum wiya fenay. Wa yu'duna, ɓe lorra mo, ko ɗum woni ɓe piya mo. Hatta intasafa nnaar, itta bimbi haa tumbere ñalorma, ɓe piide mo ɗon. Himo noddude ɓe tawhid, hiɓe fennude mo, hiɓe piide mo. Wansada anhu nnas. Ɓay fana, yani, woni tumbo ñalorma, on sa yimɓe senditi e makko. Wa aqbalat imra'atun. On sa debbo miino ɓatto mo. Qad bada naharaha, tawi kono daande makko nden no yaltiti, kañum debbo ɓattiiɗo. Tahmilu qadhan, himo jogii peletun ndiyan, wa mindilan, e miswaruhu. Fanawalahu minha, o ƴetti koy ɗon ɗiɗo, o jonni Nelaaɗo on. Wa shariba, Nelaaɗo yari. Wa tawadda'a, ɓe salligi. Wa qala, ɓe maaki, khammiri ya ibnati. Tiggo, ko ɗum suuɓu ko yaltiti e ma. Wala takhafi ala abiki, wota hulan ben ma. Nayaɓo. Ɗo ko Nelaaɗo maakani, khammiri. Ismail, yumma Ismail ibn Khalid. O maaki, men naati ñande goo ka yumma Aisha, Ummil Mu'minin, tawi ko jeetati donkin, fokkitaama Mina. Fa qultu laha, ya Ummal Mu'minin, ko an yo yumma gondinɓe ɓen. Huna no ɗo imra'atun suddiiɗo. Ta'ba, o salike, an tughatti, nde o suumata, wajhaha, yeeso makko ngo. Wa hiya muhrimatun, ko horminiiɗo. O wi kanko o suumata yeeso makko ngo, mo hormini. Fa rafa'at Aishatu khimaraha min sadriha. Yumma Aisha seeni haa tawi mo, nangi tiggaare nden ka daande makko ko jippini kon, ƴawni. Fa ghattat bihi wajhaha. Yumma Aisha tigi suumi mo yeeso ngon. Holli mo debbo julɗo, fokkituɗo hakkunde yimɓe, hay si mo waɗi ihram, o suuma yeeso ngon. Ko on khimaaru wi'aaɗo, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Oo ɗoo hadiise kadi mo ka Talkhisul Habir lil Imam Rafi'iyul Kabir. Himo ɗon, himo ka Hijabul Muslima bayna intihalil mubtilina wa ta'wilil jahilin, sengolol 188. Hadiise jowaɓo, Aisha, o maaki, Allah yurme sonnaaɓe ferunooɓe aranɓe ɓen. Nde Allah jippini, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, saqaqna murutahunna fakhtamarna biha." Ɗum ɗo jippino tun, ɓe golliri ɗon direct. O maaki homɓe ɗi? Sonnaaɓe almuhajirin. Iwɓe ɓen Makka, ɓe Allah ɓe almuhajirina wal ansar walladina taba'uhum bi ihsanin. Hadise jeegaɓo. Imam Muslim fillike yumma men Aisha. Ñande singa makko ƴettunomo naɓugol Tan'im waɗoygol umra on. Ɓay ɗon hannde arɓe fof ɓe waɗi umra, yumma Aisha kañum fiilike. O waawaali waɗde umra on. Fokkitaama hootede Madina, o wulli. Nela lanndimo ko on no e tigi tigi on fof yaada e hajjuuji ɗiɗi. Yani hajji e umra, min ko mi yaadata ko hajju gooto. Yumma, Nelaaɗo maaki yo Abdourahman ƴettu mo, Ibnu Abi Bakrin, naɓa Tan'imu. Ɓe yalta hurum on, o waɗa ihram, o wara waɗa umra. Ɓe habboto mo jooni, o gayna. Habbo mo ka hoore fello hajju on ɗum. Ɓay ɓe yaltidi, kanko Abdourahman ibnu Abi Bakr radiyallahu anhuma. Fi umra makko on Tan'im. Abdourahman ƴetti gelooba mum, mbamma puccu mum, bakkini mo ɓaawo makko ɗon. Ɓe yehi. Ɓe yehi, haa ɓe yalti Saamin, tawi gooto alaa ɗo, yumma Aisha ñorti tiggaare mum nden. Fa ja'altu arfa'u khimari ahsuruhu, min kadi miɗo, endu wifa yo moodi, an unuqi. Si mi waɗi ɗum, fa yadribu rijli bi illati rahila, bandam makko ƴetta sawru ndu woni e woppirde gelooba mban, tappira ɗum o yaka koyɗe, yo wattu. Ko ɓeyngu Nelaaɗo, kono kanko ko bandam makko. Ko fiyo no waɗiri ɗum, ɓe wi, fii hita daande makko nden yalta tan janan, tan janano maaɓuɓe ɗon, o yi'a mo. Ko hirangol mo fii ta janano maaɓu mo ɗon, yi'a mo. Hadiise jeeɗaɓo, Asma bint Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. O maaki tawi, "Kunna nukhammiru wujuhana wa nahnu muhrimatun ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Tawi men suumay geece amen ɗe men nde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jeetataɓo, Aisha toujours, o maaki mi yaali rewɓe tedduɓe hawti lewɓe taa kamɓe ɓe Madina. Alaa ɓurɗo tiiɗude goonginde deftere Allah nden. Haa hewti, e walaa gomɗingol ko jippii kon ka nder deftere. Anndi gomɗingol deftere nden angorono ɗon. Gomɗingol piiji goo ka nder deftere goo kadi no ton. Aaya, yani, ñaawooji wonɗe ɗon ɗen. Ndaare kalima on tigi. "Ma ra'aytu afdala min nisa'il ansari ashadda tasdiqan bi kitabillahi, wala imanan bi tanzil." Ɓurɓe tiiɗude gomɗingol Qur'aana, goongina nde, hoolo, alaa. O maaki, "Laqad unzilat", jippinaama suratu Nuur, "wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin." Inqalaba, yilti, rijalun, worɓe maɓɓe ɓen, ilayhinna, ka maɓɓe, kamɓe rewɓe ɓen. Yatluna alayhinna, eɓe jannga e maɓɓe. Ma unzila ilayhinna, ko jippinaa e rewɓe ɓen kon, fiha, e nder simoore nden. Wa yatlu rajul, gorko janngana, ala imra'ati, ɓeyngu mum. Wa ibnati, e ɓiɗɗo makko jiwo on. Wa ukhti, e banndiraawo makko. Wala kulli dhi qarabati, e ɓaɗondiraaɓe makko ɓen fop. Yumma Aysa maaki, "Ma minhunna imra'atun." Alaa e maɓɓe suddiiɗo, illa qamat, sina o immi. Ila mirtiha al murahhal, honno, ka kompulaaji maɓɓe tekkuɗi. Fa atajarat bihi. Ɓe buumi. Tasdiqan, goongingol, wa imanan, e gomɗingol, bima anzalallahu, ko Allah jippini kon, min kitaabi, ka deftere makko. Wa asbahna, ɓe weeti, yusallina, ɓe juula, wara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam subha. Nden ñande ko kiikiiɗe jannga, bimbi ɓe fow ɓe buumi, ɓe ari ɓe juuli ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam subha, mu'taziratin, ko ɓe buumiiɓe, ka anna ala ru'usihinna al-ghirban, a sikkay makko colle. No wi'irte nande, ari na coli. Hadiise hikkiiɗo sakkitiiɗo on, ɗum woni jeenaɓo on. Yumma men Aisha maaki, "Innamal khimar", anndu ko wiyetee tiggaare ko, ma waral bishirata, ko si tawi suumi guri ɓanndu debbo on fop, wa sa'ara e sukundu. Ko Imam Bayhaqi filli ɗum ɗon kañum kadi ka juzu ɗiɗaɓo. Kono noon sanadu on ɗon no taƴi. Abdurrazzaq filli mo jokkindiri haa o yaltoyi, ko ina Abdurrazzaq, ɓe ko on sanadu ɗon hadiise on selli. 10 e ko sakkiti, kono ɗiɗo mi suɓori tun hannde bimbi ɗo ko ɓawnde naafo. Anndingol en ko wiyeteeɗo alhaaliiji no yeddondira ɗum naafota, no woodi ko laaɓi poy. Akhraja Malikun bi sanadin sahihin an Fatimata bintul Mundiri annaha qalat, "Kunna nukhammiru wujuhana wa nahnu muhrimat wa nahnu ma'a Asma bint Abi Bakri." Donc, ɗum ɗo fof ko laɓɓinangol en tun, wonde oɗo wal yadribna, yo ɓe wirfindin, bi khumurihinna, ɓay ko wiyeteeɗo tappu, na ɓe bento yeeso maɓɓe ngon ka. Bi juyubihinna, ko ɗeet uddoode. Kala, ala na debbo on waɗu faaɗu kun, tawa ɗa reeniri mo ngo senngo ɗo, ɗa reeniri mo ngo senngo ɗo. Ma daɓɓum, ta soɓanti ka ɗa reeni ɗo. Ko yo ɓe yaññu. hewta ɓaawo gaa, hewtira ɓaawo gaa, jippoo ley gaa. Ko ɗum woni wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Jooni noon, ko ɓe ittita ɗo, yo ittan o ko buuma ni, eyno ɓe ɗo de. En alaa yiltaade e maɓɓe, ko ɓee ɗo tun ittante, luttuɗo fof tawaaka. Yo Allah warsi ko en gollitirgol Suuratu Nuur. En anndi ɗo kadi no metti ɓanndu ka. Feƴƴen ɗon. Wa ankihul ayama. Resine silbateeri ɓen minkum e mon. Ko ɗum woni lekki jina. Resingol ɓe silbateeri ɓen tawa, si Allah arsikima jiwo, hara waɗaali mo yeeyeteeɗo. Waɗaama hokkitirteeɗo. Hara waɗaali mo kadi liwndu, ndoliwal nanngiroy ɗum diide. Oo ɗoo no gasa si mi okki o welay. Ndaara tun waawayɗo jogagol ɓiɗɗo ma on, okkaa mo. Resine silbateer ɓen, etoɗen no silbateer resira. Ɗum ko lekki, si tawi toon silbateeri ɓen resi, rewɓe silbateeri ɓen resaama, marɗo moodi jiññira, si wonaa hannde ko Allah jarribori en ko yaadu, wano wa mo alaa moodi. Resine silbateeri ɓen e mum. Wa salihina, resinon kadi silbateeri ɓen min ibadikum e jiyaaɓe mon ɓe, wa imaikum horɓe mon ɓen. Rimɓe ɓen yo resu, yo resine. Horɓe ɓen wiigol ko ka runde e ɗon terte, non, yo fop resine. Horɓe ɓen taa no mari moodi, maccuɓe ɓen no mari ɓeynguuli, rimɓe ɓen no mari moodi, hiɓe mari ɓeynguuli. Waɗee ɗum, ɗum ɗuytay zinaa on, ɗuytay boneeji kun. In yakunu, si ɓe laatike kamɓe ɓe, ɓe men wi yo resin, fuqaraa ɓilliiɓe, wiigol, "Ah, walaa goɗɗum." Yughnihimullahu min fadli. Allah alɗinaa on tigi e ɓural mum ngal. No heewi ɗo jomɓe ara alaa fus, ɓe ronkataa dépense haa ɓe maaya, ɓe heɓa dépense few. E kadi no yeɗaade ma goɗɗum, si ɓiɗɗo ma on no yeɗa, wallahi so a okkitini mo hay ka ɓilliiɗo, si mo yeɗa, ko yeɗa ko moodi makko en doyto adda. So a yeɗaaka, a okkuɗaa mo marɗo ɓe perde. Min men yalte ɗum ɗon. Walla Allah wasi'un ko yaajuɗo dokkal, alim annduɗo foddude muɗum. Wal yasta'fif yo nefino alladina ɓe la yajiduna ɓe ɓaali nikahan ko ɓe resira. Tawi teŋe alaa. Dépense noon alaa, PME, tawi an on newataako fewndo ɗo few, hara yawa ko ya muñño kadi few, hatta yughniyahumullahu min fadli, haa Allah alɗina ɓe ka ɓural mum. An tigi heɓa, ka o heɓira saamuru ɓay na o jomba e debbo ɓe waalo yaasi. Ko ma ɗon on ettoɗa ɓa saamuru, heɓa wure hun ko defiron, ɓay na on ƴakka ko heɓoto kon. Inata be danke bo, kono a heɓo ko weƴƴite ka leydi e ko sudde. Ɗum ɗo so heɓike, ha heɓike ka goɗɗo naade. On say ko yaɗa paytoyɗa wo, a heɓike ka adda. Kono si goɗɗo alaa hay suudu, o jombi ɗon, alaa problème heɓike. Si tawi ko saamuru gooto marɗa jombi ɗiɗo, alaa ɗi problème. Ma tata. Ko waɗi buy, kono waɗde kono hulɓini. Yon tigi nefiɗo so heɓaali taaga on, haa Allah alɗina mo. Walladina ɓe yabtaguna alkitaba, ɗaɓɓayɓe windodeede, mimma malakat aymanukum, ɓe jeyɗon ñaam. Faalaaɓe hettagol jooni on yewtu prix on, ɓe yiltira seeɗa seeɗa, ɓe hetto few. Fa katibuhum, windodee maɓɓe, yiɗɗon añuɗon. Sarte on tun, in alimtum, ko so on anndi dey fii maɓɓe khayran moƴƴere. Sa rinɗanay goɗɗo ko so tawi dey o piyoytaama. Sa anndi ko faalaa ko hettagol piye raɗa ma, ɗon on haray fanku nani. In alimtum fihim khayran. Wa atuhum, jonneeɓe onon tigi, min malillahi, ka jawdi Allah, alladi ndin ataakum, nde jonni on. Sa windodi e makko kadi, ɗa mari moyen. Hewti ittugol zakka, daaruɗon geɓal goo jonnaa mo, wi'a ɗum e hino. So faala o ƴetta ɗon kadi o yelta ka halduɗen ɗa, jooni e ɗum ɗo kadi ɓeydorto. Ma ko mankuno ko jooni en timminiri ɗon. Kono noon a wi'ata ma, miɗo mara ɗo ko ittete. Ɓay jooni ɗe windode a yoɓay lan, jooni mi retiri tiri ga. Non, na non. Puisque mo waawi heɓde haajuuji goo ɓuri ɗum ɗon. Na forcé beesi ko ɗin o ƴetti o yoɓir ma. Ñamaande kadi ko noon. Wala tukrihu, wota on forcé, fatayaatikum, curbaaɓe mon ɓen, alal bigha, yeeytagol. Taw ñaame samanul bigha, ujratul bigha, mahrul baghi, coggu jina. Yalte ɗum. Hannde buy ko sukkar jina wuuri. Ɗum huntorta ko ɗum sullorta. Ɓiɓɓe muɗum ɓen fap ko nongo ɗo waalata. Futuro heewi ɗo te tawi hannde haa lamba njiɗa wata rewde. Fulɓe, jiwɓe, fulɓe, Fuuta ɗo waɗi crépoy, ɗo waɗi montina hoy dow ga, no yeeya hoore muɗum. Jogii saakoy Prudence. Hein? Ko ñalli waali yeeyde hoore mum, ara kama ɓe no ƴetta ɗon seeɗa waɗana ɓe. E so tawi de aduna an a yahata sa buusi ɗon. Ay kamɓe woni adde ko ñaametee kon. Wuura ɗum haa ma ya taw ya Allah. Wattana yila dey. Wata on forcé ɓe mum e jina. In aradna, si ɓe faandike, tahassunan, reenagol. Li tabtagu, fii on ɗaɓɓa, aradal hayati dunya, weeɓitingel ngurndan aduna. Wa man yukrihunna, kala ɗo forsuɗo ɓe, fa inna Allah, pellet Allahu, min ba'di ikrahinna, ɓaawo nde on tigi forsu ɓe, ghafurun, ko yaftooɗo ɓe, rahimun, yurmeteeɗo. Fii ɗa waawi ɗo goɗɗo hay si ko ɓeyngu ma, wi'ugol ɗo buumataako. Letta mo ɗon a ñaamataa, a yahata mi wallinantaama dépense, tanki ɗa buumi, ma tanki ɗa waɗɗo ɗum. Sa salminta langore ɓen, sa yahata to e to. A tawi ko jommbirɗaa mo ko fii ka itta tuuyo. Ko lutti kon ko négocier. Amma so buumi ko ɓana na o buumani, ko Allah wi'i yo waɗu ɗum. Ka dewal hiɗon fota onon ɗo ka dewal. Ko juulay a juulay, ko juulɗaa kon o yoɓoytaake. Ko hoorɗaa kon o yoɓontaake. Himo farla feere, ɗa farla feere. Pourquoi ɗa okko e farillaaji makko ɗin? Neɗɗo juulɗo no haani wattande yila dey. Ɓay pellet ko ma maaye. Subhanahu wa ta'ala holli, wa laqad anzalna, Allah ko min jippini, ilaykum ayatin, aayeeje bayyinatin ɓanginaaɗe. Wa masalan, e misal, min alladhina, immorde ɓen, khalaw, yawtunooɓe, min qablikum, ado mooɗon, wa maw'izatan, e waaju, lil muttaqina, wonde hulooɓe Allah ɓen. Allahu, Allah, nuru samawati, kanko norɗini asamaanuuji ɗin, ko ɗum kanko jalbinta, wal ardi, e leydi ndin. Annoora asamaan, annoora leydi fof, subhanahu wa ta'ala waɗi. Wa non ko kanko woni huɓɓinɗo ɗon naange, huɓɓini lewru, e ko nandi e muɗum. Masalu nurihi, misal annoora Allah on. Masalu nurihi. Wande ko ɗi lumièreji wirni Allah. Ko ɗi saloto goɗɗo yi'a Allah. Ni Muusa, ni Nelaaɗo, ko ɗum ɗo baarunoo hade o yi'e lumièreji makko ɗin ɗo. Masalu nurihi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo ne lannda, est-ce que a yi'ayno Allah ñande royraɗaa? O maaki, anna arahu nuru. Ko anna mi yi'amo ko lumièreji ɗin. Ka mishkatin, no wano fenêtre, fiha, no e nder makko, misbahu, lampu. Al misbahu, lampu on, fi zujajatin, e nder woofoonde. Ko ɗum woni lampu jogiiɗo woofoonde lootaande haa laaɓi. Al zujajatu, woofoonde nden, ka anna, sikkaama kayre, kawkabun, ko hoodere, durriyun, jalbunde. Nden nde wiyetee ɗon jaawire. Yuqadu, nde no huɓɓa, min shajaratin, modde leggal, mubarakatin, heewngal moƴƴere, zaytunatin, ɗuuɗungal nebban, la sharqiyatin, wonaa funnaange ngal woni, wala garbiyatin, wonaa hirnaange. Ɗum ko tumbo ɗon. Ɗum no holli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko tumbo aduna woni. Yakadu, no ɓatto, zaytuha, nebban leggal ngal, yudi'u, nde huɓɓata, walaw lam tamsashu, hay fewndo memaali ngal, naarun, yiite. Nuurun, annoora, ala nuurin, hoore annoora. Yahdi Llah, Allah no fewnira, li nuuri, annoora makko ɗo, man yasha. Allah tabaraka wa taala tagi Nelaaɗo, waɗi mo lumière, muuluwal moƴƴal, o jippini wahyu on. Lumière, ɗin ɗon ɗiɗi hiɓɓondiri, kala mo Nelaaɗo torsani yi'aali, o yi'ata aduna. Mo Allah fewnata o, iwtira e ɓaawo Qur'aana e Sunna. Yahdi Llahu li nuurihi man yasha. Kala mo Allahu muuyani peewal, ko ɗi lumièreji ɗo ɗiɗo jalbinirta, Alqur'aana e Sunna. Nelaaɗo ko lumière, Qur'aana ko lumière. Wa yadribu Llah, Allah no waɗa al amsala, misaluuji, linnaasi, wonande ɓe, walla Allah bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Fi buyutin, woni e cuuɗi, adina Llahu, ɗi Allah newni, an turfa'a, yo ɗi towne, wa yuzkara, jante, fiha majji, ismuhu, innde Allah nden. Yusabbihu lahu, subbunhinanoo Allah, fiha, e nder majji, bil ghuduwwi, bimbi, wal asali, e kiikiiɗe, rijalun, worɓe. Subbunhina majji bimbi e kiikiiɗe, rijalun, worɓe. La tulhihim, hilnataa ɓe, sogolintaa ɓe, tijaratun, julayaagal, wala bay'un, wonaa soodugol, an dikrillahi, gaa e jantagol Allah, wa iqami salati, gaa e juulugol, wa ita'i zakati, e tottugol zakka. Yakhafuna, ɓe hula, yawman, ñalaande, tataqallabu fihi, nde yiilondirta e muɗum, al qulubu, ɓerɗe, wal absar, gite. Ɓe anndi ñalaande goo aray ka annde woodi, tawa gite e ɓerɗe fof no yiiloo. Ɗum ɗo ko juulirɗe ɗen waccaa ɗo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, liyajziyahumullahu, fii Allah yoɓa ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma amilu, ko ɓe golli ko, wa yazidahum, ɓeyda ɓe, min fadlihi, immorde e moƴƴere makko nden. Wallahu, Allah, yarzuqu, mo arsika, man yasha'u, mo muuyi, bi ghayri hisabin, ko aldaa e hasboore. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, a'maluhum, golleeji maɓɓe ɗin, kasarabin, no merere, biqi'atin, wonde ka ndeyli ɗi. Waawi ka tara wonɗaa wonde ceeɗu, a yahay haa haynoɗaa ko aywa diidere yeeso ma. Ka tara wo, surtout gudronoɗaa ɗo. Ɗum wiyetee ɗo biqi'a. Kasarabin biqi'atin, wonde ka ndeyli ɗi. Yahsabuhu zam'an, ɗon ɗaa ɗon sikka ma'an ko ndiyam. Hatta idha ja'ahu, haa si arii ɗon, lam yajidhu, tawataa ɗon shay'an, rien. Wa wajada Allah, tawa Allah, indahu, ka Allah, fofo Allah yoɓa mo, timmina mo hisaabu hasboore muɗum. Wallahu, Allah, sari'ul hisaabi, ko yewde hasboore. Ko ni yanngorɗen hannde. Ɗen haɓɓiti leydi men ndin, be wurto, be feewa, be nunɗal waɗa, be développement waɗa. Ko wonanta yeeso noon ko heeferaaɓe ɓen. Ɗum noon ñande o sarso no ɓurtude e hoore meɗen. Waɗi heeferaaɓe karta e leydi ko ɓoorugol ko woni e mayri kon naɓa ka maɓɓe. Ndaari ɗo Angola nde taw no fanɗi ko ɓe mara. Alaa leydi ndi porto waɗi buruure hawti Angola. Ko ɗon tun unité woni 45 dollars. Ka, andi ko waɗugol ka goɗɗo buruure few, ɗum ɗon ko yo ɓooge tun naɓe. kala leydi marɗo minière, daa'im, kaŋŋe, bus, marndi essence, hara no hulɓini haa problème e mayri. Ɓay jooma doole en adondiray e siiɓagol ko woni ton kon. A sikkay ɓe wallete woni, anndaara ɓe jattete woni. Ko fewnanta yimɓe o ko diina, ko lutti ko fof no a merere. Nanngondirɓe o, kono ɓe gayni piiro bonna ka maɓɓe si ɓe faabe. Si ɓe nanngondiraali, ko to wonete haa ɓe cuune, ɓe waddindire. Subhanahu wa tabaraka wa ta'ala wi, aw ka dhulumatin, ma misal mun way wa niwre, fi bahrin, wonde nder bahru lujjin, bahru lugguɗo, yaghshahu, suuma bahru on, mawjum molloɗe, min fawqi, sengo ɗe molloɗe, mawjum molloɗe kadi, min fawqi, sengo dow ɗe molloɗe, sahabun, duulere. O tinnama ko niɓɓiti dey, musiɓɓe julɓe. Jemma ka bahru. Tawa noon ko ka luggi bahru on, molloɗe no piyondira e hoore mum, ɗa ley ton. Ndiyan ƴawi kadi watti ɗon. Niwre waɗi ɗo. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo e zulumaatu niɓe ba'duha goɗɗe majje fawqa ba'din no sengo dow ɗeya. Ida akhraja, si o yaltini yadahu junngo makko ngun, lam yakad, o ɓattata ko yara mo ya junngo on. Ko ɗo Fullo Fuuta wiyata hay o tigi tutti ɗe saggay. Wa man lam yaj'alillahu lahu, kala mo Allah waɗanaali nuuran annoora, fama lahu, walanaa mo min nuurin morde annoora. Alam tara, yaala anna Allah, wonde Allah yusabbihu lahu, no subbunginano man fi samawati, wonɓe ka sama ɓen fof, wal ardi, e ka leydi. Wat tayru, sonndu ndun, saffati, no fonti gabitanji muɗum. Kullun, ɗiɗo fof kadi alima ko goonga, ko haqiqa Allah anndi salatahu, julde mum, wa tasbihahu, e subbunhinagol muɗum. Ɗiɗo fof. Wallahu Allah alimun, ko anndu bima yaf'aluna, ko on, ko ɓe woni e golde kon. Walillahi, ko Joomiraaɗo woodani mulku samawati, laamu kammuuli, wal ardi, leydi, wa ilallahi, ko faade ka Allah, al masir, woni artirde. Alam tara, yaali anna Allah, Allah yuzji, mo pooɗa sahaban doolere, summa yu'allifu, hoto o wowtindira, ko ɗon o maɓɓindira bayna hakkunde duule ɗen, summa yaj'aluhu, hoto o waɗa nde rukaman dewtondirɗe, duule ɗen o dewtindira ɗe, fataral wadqa, yi'a ndiyam ɗan, ko ɗon toɓo ngon yakhruju, no yalta min khilali hakkunde duule ɗen. Subhanahu wa ta'ala, ko ñeeñuɗo, ayntoɗa duule, ɗa duulun, ɗa duulun, neɓata ɗe maɗɗondira. Ha, neɓata tekka. Kon ko tekki ɗon, duule qualité ɗiɗi no ɗon, duule leyleeje kooluuje ɗen, e duule dowdooje waade wa sifta ɗen. Ndiyan ɗan no ka hoore siftaaje. Leyleeje ɗen koolta, ko nde, ka nde kooliti o ɗan si'a. Hibba. Ɓen ko wanno dow ton kon. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wa yunazzil, himo jippina, mina samaa'i, mode ka weeyo, min jibaali, o itta e pelle ɗen, fiiha, ɗen pelle, ɗe woni e mum, min baradi, mode e ɓuuɓeendi. Fa yusibu bihi, o heɓina ɗum man yashaa'u, mo muuyi, wa yasrifu, o pottina ndiyan ɗan, an man yashaa'u, e gaay on mo muuyi. Nokkel goo ko saaraaji ndiyan arata, ka aduna ɓatto sana barqi, parñitte ndiyan ɗan, yadhhab bil absari, ka naɓata gite. Wonde si maƴi, ay pay wumude. Joomiraaɗo signali en ɗo pelle ɗen, piiji wonɗi ka leydi ga gonata, kono wallitaade ndiyan ɗan ƴawra dow. Non ɗan arita kadi. Ko ɗum waɗi o Qur'aana on e science on yeddondira programme argol ndiyan ɗan. Ko honno ɗan iwrata ga, ɗan ƴawra, ɗan tippo, ɗon on lurral alaa. Yuqallibu layla, Allah na waylita jemma, wan nahara, e ñalorma on. Itta ɗum ɗa, watta ɗum ɗa, inna fi dhalika, woni ɗum la ibratan, ko taskete, li ulil absar, wonde joomiraaɓe giiɗe ɓernde. Walla Allah khalaqa, o tagi kulla dabbatin, kala ko memminoto, min ma immorde ndiyam. Ko memminoto kon fof ko e ndiyam taga. Fa min no e maɓɓe daabeeji ɗi fof. Fa min no maɓɓe man yamshi, ɓe no yaara, ala batni, reedu mum ndun. Piiji buy ko deedi ɗin yaarata, on tawa mo bolle ɗen. Wa min no e majji, ko tagi kon man yamshi, ɓe no yaara ala rijlayni, koyɗe ɗiɗi. No tawa yimɓe ɓen e gertoon e piiji goo. Wa min no e maɓɓe man yamshi, ɓe no yaara ala arba'in, koyɗe nayi. No tawa min nayi e damme ko nane. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah taga kala ko muuyi. Goɗɗo mari koyɗe hay wuluure. Mo ndaari katatal en ɗe juutuɗe ko jelu jogii, ɗum ɗuuɗay. Inna Allaha, pellet Allah, ala kulli shay'in, dow kala nde, qadirun, ko wawɗo. Wa laqad anzalna, Allah ko nde min jippini, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɓanginaaɗe. Wallahu, Allah, yahdi, mo fewna, man yasha, mo muuyi, ila siratin, faade laawol, mustaqimin, feewungol. Wa yaquluna, ɓe, amanna billahi, min gomɗini Allah, bir rasuli, e Nulaaɗo, wa ata'na, min ɗoftike, summa tawallaw, hooti huccita, fariqun, fedde, minhum, maɓɓe. Min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum ɗon, wa ma ulaika, ɓen ɗon wonaali, bil mu'minina, gomɗinɓe. Wa idha du'u, si ɓe noddaama, ila Allahi, faade ka Allah, wa rasuli, e Nulaaɗo Allah, li yahkuma, fii yo Nulaaɗo on ñaawo, baynahum, hakkunde maɓɓe, idha fariqun, e jaka yo fedde, minhum, maɓɓe, mu'riduna, ko ɗuurotooɓe ɗum. Wa in yakun lahum, si laatanike ɓe, al haqqu, goonga, ya'tu, ɓe ara, ilayhi, e ñaawo nden, muz'inina, hiɓe ɗofti. A fi qulubihim, e hino ka ɓernde maɓɓe, maradun, nawnaare, am irtabu, ka ɓe sikkiti si tawi Nelaaɗo nunɗay, am yakhafuna, ka ɓe hulu, an yahifa Allah alayhim, nde ooñoto e hoore maɓɓe Allah wa rasulahu, Nulaaɗo makko on. Bal ko woni, ulaika, ɓee ɗoo, humu zalimuna, ko ɓe woni tooñooɓe ɓen. Innama kana, nde ko laatoto, qawlal mu'mina, konngol gomɗinɓe ɓen, idha du'u, si ɓe noddaama, ila Allahi wa rasulihi, ka Allah e Nulaaɗo, li yahkuma, fii yo ñaawo, baynahum, hakkunde maɓɓe, an yaqulu, ko nde ɓe wi'ata, sami'na, min nani, wa ata'na, min ɗoftike. Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul muflihuuna, ko ɓe woni maleteeɓe ɓen. Wa man yuti illaha, kala wonɗo ɗoftaade Allah, wa rasuula, Nulaaɗo Allah, wa yakhsha Allah, o huli Allah, wa yattaqi, o reeni Allah, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul faa'izuuna, ko ɓe woni maluɓe ɓen, ko ɓe heɓi ko faalaa kon. Wa aqsamu, ɓe wonri billahi, ɓe wonri billahi. Billahi non, jahda aymaanihim, ko ɗum woni hattorde wondoore maɓɓe, hay kamɓe shirkooɓe ɓen. Ɓe wi, la in amartahum, wallahi sa yamiri ɓe, la yakhrujunna, ma ɓe yaltu. Qul, wi ɓe, la tuqsimu, wota on wondu. Ka jihaadi. Hay so on wondaali, taa'atun, ɗoftaare, ma'rufatun, no anndaa. Si ɗon ɗoftoo ma on ɗoftotaako, ɗum no anndaa. Inna Allaha, Allah, khabirun, ko humpitiiɗo, bima ta'maluna, ko on ɗon waɗde kon. Qul, wi ɓe, ati'u Llaha, ɗoftee Allah, wa ati'u rasula, ɗofton Nulaaɗo on, fa in tawallaw, so on hucciti, fa innama alayhi, anndu ko fawi Nulaaɗo, ma hummila, ko ko rondaa kon. Wa alaykum, no fawi on, ma hummiltum, ko rondaɗon kon. Nulaaɗo ko yottingol, onon ko jaɓugol. Wa in tuti'uhu, so on ɗoftike mo, tahtadu, feewon. Wa ma ala rasuli, fawaaki Nulaaɗo on, illa al balagul mubin, sinaa yottingol haa ɓanga. Wa'ada Allahu, Allah fodi, alladina, ɓen, amanu, golliɓe, minkum, e mooɗon, wa amilu salihat, ɓe golli moƴƴereeji ɗin, la yastakhlifannahum, ma o lontinɓe, fil ardi, ka leydi ɗo, kama stakhlafa alladina, no lontinirnooɓe, min qablihim, adiiɓe ɓee ɗo. Wala yumakkinanna lahum, ma o maîtrisan ɓe, ma o newinan ɓe, diinahum, diina maɓɓe kan, alladi, kan diina, irtada lahum, ka o welanaa ɓe, kanko Allah. Wala yubaddilannahum, ma o wattitan ɓe, min ba'di khawfihim, ɓaawo kulol ko ɓe jogii kon, amnan, hoolaare, ya'budunani, ɓe rewammi, la yushrikuna bi, ɓe shirkantaa lan shay'an, hay e huunde. Wa man kafara, kala yeddoyɗo, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul fasiquna, ko ɓe ɓoori e diina kam. Wa aqimu salata, ñinne julde nde, wa atu zakata, totton zakka, wa ati'u rasula, ɗoftoɗon Nulaaɗo on, la'allakum turhamuna, on ɗo yurminte. La tahsabanna alladina, ta jikku ɓen, kafaru, yedduɓe, mu'jizina, ko ronketeeɓe, fil ardi, ka leydi, Allah gerda e maɓɓe ronka. Wa ma'wahumun nar, werde maɓɓe ko on tun ko yiite ngen, wala bi'sal masiru, nge boni artirde. Ya ayyuha alladina amanu, kono e ɓe gondi ɓe, liyasta'dinakum, yo duŋino on, alladina, ɓe, malakat aymanukum, ɓe jeyɗon ñaame, fii kamɓe gollata ka suudu ton, si ɓe naatay yo ɓe lanndo audience. Walladina, ɓe, lam yablughul hulma, ɓe hewtaali kelle fuu e minkum, e mooɗon, yo ɓe duŋino on salasa marratin, laabiiji tati e nder 24 heures on. Go'o on, min qabli salatil fajr, ado subaha juuleede, si ɓe naatay taw ɓe duŋino. Wa hina tada'una thiyabakum min adh-dhahira, si fanaaji ɗin heewi, lakkere waɗi tawa ɓortike, on waalike ɗon fowti ka juuɗe, naatay taw wo ɓe duŋino on. Wa min ba'di salatil isha, si geeƴe juulaama, ɗon kadi aray ɓe duŋino on. Salasu awratin lakum, ɗiɗo tati ko awraaji mooɗon. Maanaa ɗo menen ko men considéré on, hiɗon ɓorti haa laaɓi waali. Ta gooto ukko e mon tun, sinaa ara o lanndi audience newnanɗo mara on eɓɓani. Laysa alaykum, laataaki no defi on, wala alayhim, defaaki ɓe kamɓe gollooɓe ɓen, junahun, bakkaatu, ba'dahunna, si ɗiɗo yawti, nde ɓe naata tun parap. Tawi on tigi ko kanko woni golloowo ka suudu ton, maa ko paykoy koy hellifaaka paykoy maa, koy ɗon no waawi naata parap. Tawwafuna alaykum, ɓee ɗoo ko wannginaaɓe hoore mon, ba'dukum, woɓɓe mon, ala ba'din, e senngo dow woɓɓe. Kadhalika, ko wano yubayyinu Allahu lakum, Allah laɓɓini on ton, al ayati, aayeeje ɗe, wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Wa idha balagha al atfalu, si fayɓe ɓen timmini, yottike, minkum, al huluma, kelle fuye, watti hoyɗitaade, ɓe renda suddi, ɓe finata mani yaltino, falyasta'dinu, yo ɓe duŋino, kama sta'dana, wano duŋinorta, alladhina, ɓen, min qablihim, heccuɓe ɓe, adiiɓe ɓe ɓen. Wano ɓen duŋinorta kam kadi ɗo e so ɓe duŋino, waɗi ɓe hellifaama. Kadhalika, ko wano yubayyinu Allahu lakum, Allah laɓɓini on ton ayati, aayeeje makko ɗen, wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Wal qawaidu minan nisa'i, suddiiɓe jooɗiiɓe ɓen, nayeeɓe ɓen, allati, ɓen suddiiɓe, la yarjuna, ɓe jortaake, nikahan, dewgal. Tawi hannde kadi goɗɗo yiyata ɓe, ɓe faala jombude o. Fa laysa alayhinna, laataake no defi ɓen ɗon, junahun, junubu, an yada'na, nde ɓe wallinta, siyabahunna, hijaabuuji maɓɓe ɗi, ghayra mutabarrijatin zina, kono non hinaa ɓe paro haala ɓe yalta. Waɗi to kala pare ɗo haa hay so ko yummira warta jiwu, ɗum ɗon dagotaako. Wa yasta'fifna, ko nde ɓe nefinoto ittugol jilbaabuuji maɓɓe ɗin, ittugol hijaabuuji maɓɓe nefino ɓe acca ɗi ɗon, khayrun lahunna, ko ɗum ɓuri ɓe moƴƴande. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo, alimun, annduɗo. Laysa, laataake, alal a'ma, no fawi bumɓe ɓen, harajun, junub, wala alal a'raji, fawaaki laƴooɓe ɓen, harajun, junub, wala alal maridi, fawaaki nawnuɓe ɓen, harajun, junub, wala ala anfusikum, fawaaki wonkiiji mon ɗin, an ta'kulu, nde ñaamoton, min buyutikum, ka cuuɗi mooɗon, aw buyuti abaikum, maa ka cuuɗi baabiraaɓe mooɗon, aw buyuti ummahatikum, maa ka cuuɗi yumma mooɗon en, aw buyuti ikhwanikum, maa ka cuuɗi singiraaɓe mooɗon ɓen, aw buyuti akhawatikum, maa cuuɗi banndiraaɓe mooɗon ɓen, aw buyuti a'mamikum, maa cuuɗi bappiraaɓe mooɗon ɓen, aw buyuti ammatikum, maa cuuɗi yaayiraaɓe mooɗon ɓen, aw buyuti akhwalikum, maa cuuɗi kaawiraaɓe mon worɓe ɓen, aw buyuti khalatikum, maa cuuɗi neeniraaɓe mon singa yumma mon en, ɗum woni kaawiraaɓe mon rewɓe ɓen, aw ma malaktum, maa ɓen ɓe halfinton mafatiha saabiije suudu mon ndu, hakke ko welduɗon, aw sadiqukum, maa njaatigi mon tun. Aw ma malaktum, on ɓe jeyinɗon mafatiha saabiije suudu ndun, gasa ɗo ko gollooɓe ka suudu. Aw sadiqukum, maa njaatigiiɓe mon ɓen. Ɓee ɗoo fof, so a naati tawi ñiiri, na ɓe lanndaaɓe de yansa, a ñaamay tun, a maraa junuubu. Maruɓe ɗi ellaaji ɗo kadi ɓe watta golle fof, bumɓe, ellaaji ɗo ɓe watta golle, nawnuɓe. Ɓee ɗon kadi tawi ñaamete e maaɗa, ɓe nokkay tun gokkunɗo ɓe ñaama, ella wala. Ɓangoytaake laakhira. E ono wujjinmi hannde ñiiri. Kono heesi koye men ɗo honno? Goɗɗo ɗa ɗo noon laƴa ma ko ɓum ɗo moltike ɗo, haa o naata e galle goɗɗo e men ɗo, ɓanni ɓamande ngom nafike ɗon haa haari. Joɗɗini ko lutti ko mo yalti. Ɗon kadi ɓen ɗo muñati, muñati, nange mo. Annda ono dagani mo. Allah musala. Ella ala, Joomi subhanahu wa ta'ala, laysa alaykum junub, ala yo mon junahun junub an ta'kulu nde ñaamton jami'an ɗum fof, aw ashtatan ma ñaamiron feere feere. Ko woni hawtugol no dagi, ko hanuɓe hawtugol, nokkugol kadi mo kala pile tum pottoɗa ñaama ɗum kadi dagi. Ella wala. Fa idha dakhaltum, so naati buyutan e cuuɗi, fa sallimu, salmine, ala anfusikum, dow wonki mum. Hay so kama naatɗa, wi'u, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Sa tawal toon hay gooto. Tawi a tawi to goɗɗo, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," hay siko boobum ma ko sonnaajo ma o. Tahiyatan, hiwraango min indillahi, mon ko ka Allah, "Assalamu aleykum." Na de bonjour. Ina hello. How are you? Good morning. Ñalleejo, on jaaraama. Sanamu, na ɗum fof. Enike. Nayi sooma. Ɗum fof tawal. Ko assalamu aleykum, Joomiraaɗo wi tahiyatan min indillah. Hiwraango immorgo ka Allah, mubarakatan, heewngo moƴƴere, tayyibatan, laaɓungo. Kadhalika, wano noon, yubayyinu llahu lakum, Allah laɓɓiniran tan Allah ayati, aayeeje ɗen, la'allakum, no gasa onon, ta'qiluna, gollira haqqillaaji mooɗon ɗen. Innamal mu'minuna, annde ko woni gomɗinɓe ɓen, alladina, ko ɓen, amanu, gomɗinɓe, billahi, Allah, wa rasulihi, Nulaaɗo Allah on. Wa idha kanu, so ɓe laatike, ma'ahu, ɓe wonde e Nelaaɗo, ala amrin, e dow fiyaake, jami'in, mo ɓe hawti, denndaningal affaire ji l'État on, ko ɗum woni affaire ji jamaa on, taw ko affaire ji kafaaɗi, laawi, juulirɗe, e jihaadi, sifa ɗin piiji kafaaɗi. Lam yadhabu, ɓe yahata, hatta yasta'dinu, haa ɓe ɗuŋinoo mo. Ɓe suuɗataa ko ɓe yaha. Si haaju maɓɓe woni e yiltagol ka cuuɗi, ɓe ara ɓe no Nelaaɗo, ɗum ka no yanani mi ɗo, miɗo faala men ɗo, ɓe yaha ka suudu, he ñande arta e golle ɗe. Golle kafaaɗe fof. Inna alladina, ɓe yasta'dinunaka, duŋinotooɓe e maaɗa, ulaika alladina, ko ɓen woni ɓe yuɓɓina gomɗinɓe billahi, Allah, wa rasuli, Nulaaɗo on. Fa iza sta'danoka, si ɓe duŋinike ma, li ba'di sha'ni, affaire, e yoga e affaire ji maɓɓe, no faala yaade ɗo, ɗum a waɗa ɗo piiw, mi arta ɗo, fa'din, newnan, liman shi'ta, kala mo yiɗɗa min e maɓɓe kamɓe julɓe ɓen. Wastaghfir lahumullahu, toranɗa ɓe Allah yaafo ɓe, ko ɓe tulti beru ko golla ko mbaawa maɓɓe. Inna Allah, pellet Allah, ghafurun, ko yaafto, rahimun, yurmeteeɗo. La taj'alu, wota waɗu, du'a ar-rasul, du'a Nulaaɗo on, baynakum, hakkunde mon, ka du'a, wano du'a ba'dikum, woɓɓe mon, ba'dan, ɓeya. Yani wota noddire Nulaaɗo on, alayhi salatu wassalam, hakkunde mon wano noddirirton. Daragol ɗo, Muhammadu. Subhanallah. No wawi noddirde nen noon, yo Boubacar Abdoullahi, kono Nelaaɗo wiye, "Ya Rasulallah, ya Nabiyallah." Aɗon tedduɗo ni. Kadi ko goonga, ya'lamu Llahu, Allah no anndi, alladina, ɓe, yatasallaluna, ɓe no molto, minkum, e mon, liwadan, takkito, suuɗo, beccito, e yaltoya, acca golleeji ɗi. Ɗum no heewi e yimɓe. Min ka juulirde ɗo, mi miijitoto aya daara golleeji ɗi, holliteeɗo ha nde marɗo biriki ƴawte ɗum, fii Allah acca e ƴawne. Ya yimɓe ko gerato. A taway Qur'aana no ƴoƴi. Taguɗo yimɓe ɓe ngon jippini Qur'aana. Wallahi. Haa woɗɗike non jooni. No woodi woɓɓe ka nde fuɗɗino wonɓe kowle maɗo. Hara ɓe ittaali wundu ɓe tawa ka ɗo hay ñande wota ƴawnugol hay huunde. Few. On son on moltike. Sinaa ɗo tun non golleeji julɓe ɓen umuman no woodi woɓɓe tawata ukkaade e muɗum. Ɓe sikka ɗum ko sérieux yaagal, ko mokko bayaagal non. Annda ko harminangol hoore mum moƴƴere non. Falyahdhar, yo reeno, alladina ɓe yukhalifuna ɓe no lundo, an amri, ga yamiroore Nelaaɗo, an tusibahum, haa nde heɓata ɓe fitnatu majjineede, aw yusibahum, ma heɓa ɓe adabun lette alimun muusude. Neɗɗo si lundike Nelaaɗo, haray fokkite bida, bida ko dalala. Haray naate fitna. Oɗo fitna, fitna ko Alquran taw ko idlal, majjugol. Alaa wattane yila, inna lillahi, no woodani Allahu. Pellet no woodani Allahu ma fi samawati, kon ka kammuli kon fof, wal ardi, ka leydi. Kadi ko goonga, ya'lamu, Allah no anndi, ma antum alayhi, kon ɗon e hoore mum kon fof. Wa yawma yurja'una, ñande ɓe rutta, ilayhi, ka Allah. Fa yunabbi'uhum, o yettoto ɓe, bima amilu, ko ɓe golli kon. Wallahu, Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Bismillah, fuɗɗo ismonde innde Allahu nden. Arrahman, yaajuɗo yurmeende, arrahim, duumiiɗo yurmeende. Tabaraka, heewi moƴƴere, alladi, on, nazzala, jippirɗo, alfurqan, senndinirɗo goonga e fenaande nden, ala abdi, e dow jiyaaɗo makko Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna, fii o Qur'aana wonu, lil alamina, nden mondial on, nadiran, hulɓinoore. Alladi, on Allah, lahu, mo woodani, mulku samawati, laamu kammuuli, wal ardi, e leydi ndin. Walam yattakhid, o jogitaaki, waladan, ɓiɗɗo, walam yakun lahu, walanaa mo, sharikun, hawtidirɗo, fil mulki, e laamu ngun. Wa khalaqa, o tagi, kulla shay'in, huunde wo huunde, fa qaddara, o eɓɓi nde, taqdiran, hattirde eɓɓugol. Wattakhadhu, ɓe jogitike, min duni, gaanin Allah, alihatan, reweteeɗi. La yakhluquna, ɗi tagaa, shay'an, hay huunde. Wa hum, kanji e hoore majji, yukhlaquna, ko tagaaɗi. Wala yamlikuna, ɓe waawanaa, li anfusihim, hoore maɓɓe, darran, lorra, wala naf'an, wonaa nafa. Wala yamlikuna, ɓe jeyaa, mawtan, warugol, wala hayatan, wonaa wurnugol, wala nushuran, wonaa immintinoygol. Wa qala alladhina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe, in hadha, Ko Qur'aana wonaali illa ifkun, si wonaa fefindande, iftaraahu, ko Muhammadu fefindii nde. Wa a'anahu, walli Muhammadu fefindagol Alqur'aana on. Wa a'anahu, walli Muhammadu alayhi, e dow fefindagol Qur'aan. Qawmun, yimɓe, akharuuna, woɓɓe goo, no gasa ko Yahuudu maa goɗɗum goo. Faqad jaa'u, wallaahi gomɗii ɓe addii zulman, tooñe, wa zuuran, e fenaande. Wa qaalu, ɓe, asaatirul awwaliin, Qur'aana ko tinde aranɓe, alaa ko ɓe Alqur'aana. Ɗaa o fefindi, ɗoo o fefindaa, ko woɓɓe goo tun winndunoo ɗum wallini o hocci. Asaatirul awwaliin, ko tinde aranɓe. Iktatabahaa, o egginii ɗum, o winndi. Fa hiya, ɗum, tumlaa alayhi, no fitee e makko, bukratan, bimbi, wa asiilan, kiikiiɗe. Mari mo moltoto yaka mum, winndana mo ɗin, o adda o janngana yimɓe. Qul, yeeto ɓe, anzalahu, jippini Alqur'aan, alladhi, on, ya'lamu sirra, annduɗo gunndooji ɗin, fi samaawaati, ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Innahu, oo ɗoo, kaana, o laatike, ghafuuran, ko yaftooɗo, rahiiman, yurmeteeɗo. Wa qaalu, ɓe, maa li haadha rasuuli, ko honɗum heɓi oo nulaaɗo? Ya'kulu ta'aama, mo ñaama ñaametee, wa yamshi, himo yaha, fil aswaaq, ka marseeji. Ko honno nulaaɗo ñaamirta yaha e maakiti? Lawlaa, hara hanno, unzila ilayhi, jippinee e makko, malakun, malaykaajo. Fa yakuuna, on malaykaajo ɗon laatoo, ma'ahu, wondude e makko, nadhiiran, hulɓinoowo. Haray mo mari gardien malayka. Keefeero no huli reedu. Aw yulqaa, maa ɗum fere, ilayhi, makko, kanzun, ngalu. Aw takuuna lahu, maa laatanoo mo, jannatun, jardin, ya'kulu minhaa, tawa ko ɗon ñaamata, e naa yo yanngo si o ñaama. Wa qaala zaalimuuna, tooñooɓe ɓen wowli, in tattabi'uuna, ɓe wi'i on jokkaali onon julɓe ɓen, illaa rajulan, si wonaa gorko, mashuuran, bilɗaaɗo. E Muhammadu ko bilɗaaɗo, ko addi kon ko biliw. Unzur, ndaari, kayfa, ko no, darabuu lakal amsaala, ɓe waɗiri an ma mise. Fa dallu, ɓe majji. Falaa yastatii'uuna, ɓe taagantaake, sabiilan, hettugol laawol. Tabaaraka alladhi, moƴƴere heewude wonanii on, in shaa'a, so o yiɗi, ja'ala laka, o waɗane, khayran, ko moƴƴi, min daalika, ɓuri ko ɓe wowli ɗoo kon. Ɗum la jannaatin, ko aljannaaji, tajrii, no ila, min tahtihaa, sengol e majji, al anhaar. Wa yaj'al laka, o waɗane tan, qusuuran, kubeeje. Bal, ko woni, kaddabu, ɓe fenni, bis saa'ati, darngal ngal. Wa a'tadnaa, men heblani, liman kaddaba, wonande kala fennuɗo, bis saa'ati, darngal ngal, sa'iiran, huɓɓunge. Idaa ra'athum, si huɓɓunge ngen yi'ii ɓe, ɗoo yiite ngen nge yi'ay ɓee ɗoo heeferaaɓe, nge haynoo ɓe, min makaanin, e nokku, ba'iidin, woɗɗuɗo, sami'uu lahaa, nananay nge, taghayyudan, ñaande, wa zafiiran, e farugol, ko ɗum woni feragol ƴulɓe yiite. Wa idaa ulquu, si ɓe feraama, minhaa, e magge, makaanan, e nokku, dayyiqan, faaɗuɗo, muqarraniina, tawa hiɓe cinkindiraa, hiɓe haɓɓiraa jolokooji jahannama, da'aw, ɓe nodda, hunaalika, ton, subuuran, halakuyee. Ko wiyetee halakuyee yawmal qiyaama ko wi'ugol, yaa waylataa, yaa laytanii. Laa tad'ul yawma, Joomiraaɗo wi'a taw nodde hannde, subuuran, halakuyee, waahidan, gooto. Wad'u, nodde, subuuran, halakuyeeji, kasiiran, ɗuuɗuɗi. Qul, wi'i ɓe, adaalika khayrun, ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude, am jannatul khuldi, kaa ko aljanna luttayɗo on, allati, on aljanna, wu'idal muttaquuna, maranaaɗo hulooɓe Alla ɓen. Kaanat lahum, oo ɗoo aljanna laatanike ɓe, jazaa'an, njoddi, wa masiiran, e artirde. Lahum, no woodani ɓe, fiihaa, ka aljanna, maa yashaa'uuna, kala ko ɓe muuya, kala ko ɓe faalaa, khaalidiina, ko ɓe luttay ɓe e muuɗum. Kaana alaa rabbika, ɗum laatike e hoore Joomi maa, wa'dan, ko fodoore, mas'uulan, kanko Alla woni responsabilité e mayre, responsable fodoore nden. Ndee ɗoo bee huuɓa. Wa yawma, ñande, yahshuruhum, o mooɓay ɓe, maa ya'buduuna, ko ɓe rewata kon kamɓe shirkooɓe, min duunillaahi, gaanin Alla. Fa yaquulu, wi'a, a antum, e ko onon, adlaltum, majjini, ibaadii, jiyaaɓe an, haa'ulaa'i, ɓe'e, am hum, kaa ɓee ɗoo dow, dallu sabiila, majjina laawol ngol non fottuɗon ton. Qaalu, ɓe wi'a kamɓe shirkooɓe ɓen, shirkanooɓe mum ɓen, subhaanaka, senaade woodanii ma an Alla, maa kaana, laataaki, yanbaghii lanaa, no haanani men, an nattakhidha, nde men jogitotoo, min duunika, gaanin ma, min awliyaa, immorde waliyaaɓe, walaakin, kono, matta'tahum, a welnanii ɓe, wa aabaa'ahum, a welnanii baabiraaɓe maɓɓe ɓen, hattaa nasu dhikra, haa ɓe yejjiti Alqur'aanaare nden, wa kaanuu, ɓe laatike, qawman, yimɓe, buuran, halkiiɓe. Faqad kaddabu, ɓe fenni, faqad kaddabuukum, ɓe fenni on, bimaa taquluuna, ko wowluɗon wowlude kon onon, yaani ko ɗum Nulaaɗo on e rewayɓe, yaani rewayɓe ko Nulaaɗo on addi kon. Ko ɗum woni ɓe sirkooɓe ɓe fenni on, onon gomɗinɓe ɓen, rewayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Maa ɗum ɓe sirkooɓe fenni on, onon ɓe wiiɗo ɓe ɗoo ina ono wiino eɓe rewɓe. Ɗo haray ko yeddodiri hakkunde sirkooɓe e sirketeeɓe muuɗum. Ko ɗoo non ɓuri feewude. Faqad kaddabuukum, haa ɓe fenni on, bimaa taquluuna, ko wonɗon wowlude kon. Famaa tastatii'uuna, ɓe taagantaake, sarfan, pottinangol huunde, pottinangol on hay huunde ella, walaa nasran, wonaa wallugol o jinngana on. Wa man yadlim, kala tooñuɗo, minkum, e mooɗon, nuziqhu, men ñamminay mo, adaaban, lette, kabiiran, jane. Wa maa arsalnaa, men nulaali, qablaka, ado maa, minal mursaliina, moode nulaaɓe ɓen, illaa innahum, si wonaa nulaaɓe ɓen, la ya'kuluuna ta'aama, ɓe ñaamay ñaametee, wa yamshuuna, ɓe yahay, fil aswaaq, ka marseeji. Wa ja'alnaa, men waɗi, ba'dakum, woɓɓe mooɗon, li ba'din, wonande ɓe, fitnatan, jarriborɗum. Atasbiruuna, men ndaara so muññoto. Ko ɗum waɗi so a jarribaama, a heɓi kawtaljo fidduɗo lorruɗo, maa a heɓi fedde wonde contre ma, yaani londe ma lorrude, ko ndaargol ko hombo won ma an. Est-ce que ko sino weli tun waɗaa ko haani ko wulay tun pottoɗaa? Sabu no waɗi ɓe rewooɓe Allah alaa harfin. In asaabahu khayr, itma'anna bihi. Wa in asaabathu fitna, inqalaba ala wajhihi, khasira dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala jarribora woɓɓe, wonde o jonne nawnuɗo, wonde o jonne ɓilliɗo, wonde o jonne metta hundukojo, wonde o jonne fidduɗo, ila akhiri. Wa kana rabbuka, jawma laatike, basiran, yi'owo. Wa qala alladhina, wiɓe, la yarjuna, ɓe jortaake, liqa'ana, hawroygol amen, lawla, ko honɗum haɗi, unzila, jippina, alayna, dow amen, al malaikatu, malaika, aw nara rabbana, ma ko honɗum haɗi men yi'a joomi amen, haɗi Allah ara men yi'a mo. Laqad istakbaru, joomiraaɗo wallahi ɓe mawnintinike. Fi anfusihim, ka nder wonkiiji maɓɓe. Wa ataw, ɓe townitike, utuwan, townitaare, kabiran, jande. Yawma, ñande, yarawna al malaikata, ɓe yi'ata malaika en. La bushra, welo welo alana, yawma idin, nden ñande, lil mujrimin, fandiɓe. Ɓe yi'ay ɓe goy, taɓe hawju. Kono nden ñande alana welo welo wodani ɓe. Wa yaquluna, ɓe wi'ay kisan, hijran mahjura. Nde ɓe yi'i ɓe tun, ɓe annday na wiɓɓe maɓɓe, alana ɓayna ko heedode hakkunde amen e maɓɓe ɗo. Ala men yi'itaali ɓe annde kadi. Hijran, heedode, mahjuran, heedande. Wa qadimna, men addi, ila ma amilu, kala ko ɓe golluno ko, min amalin, e golle. Fa ja'alnahu, men watti ɗum ɗon, haba'an, duggu, mansuran, sakitangu. Ashabul jannati, wondiɓɓe aljanna, yawma idin, nden ñande, khayru, moƴƴi, mustaqarran, ñiiɓirde. Wa ahsanu, ɓuri moƴƴude, maqilan, ɗanorde. Al maqil ko ɗanorde ka ado fana seeɗa, ma ɓaawo fana seeɗa. Wa yawma, ñande, tashaqqaqu as-sama'u, as-sama'u on feccori, bil ghamami, sabu duule ɗen. Wa nuzzila al malaikatu, malaika en jippo, tanzilan, jippaade. Al mulku, laamu, yawma idin, nden ñande, al haqqu, tigi tigi ngu, lirrahman, tawi ko Allah ngu woodani. Harana ko wiyete ɗo annde kaari ko lanɗo, kaari ko lanɗo. Wa kana, laatike, yawma, ñalaande, alal kafirina, ɗo yedduɓe en, asiran, sattude. Wa yawma, ñande, ya'addu zalimu, tooñoowo ŋatata, ma ŋati, ala yaday, juuɗe makko ɗen. Yaqulu, ya laytani, e bone an. E haanani lalan, ittakhadtu, mi jogito, ma'a rasuli, wondude e nulaaɗo on, sabilallah. Jaka ko min e nulaaɗo jogotono laawol gootol. Ya waylata, e bone an, laytani, haananino lan, lam attakhidh, ta mi jogitaake, fulanan, kaari, khalilan, jaatigi. Mo waɗɗa, mo jokkuɗa alana nelaaɗo ko wonɗo fulanan. Laqad adallani, ndaari, pellet o majjini lan, ani dhikri, ga e alqur'ana on, ba'da idh ja'ani, ɓaawo nde qur'ana ari an. Mo jaɓi janngol qur'ana fira faama, inchallah o welata majjinde. Wa kana shaytan, shaytane laatike, lil insani, wonde neɗɗanke, khadulan, ko woppowo, on yaada e laawol o accire ni, khadulan. Ko onon, ɗo yaada ma sikka woni soɓe potto. Ya, jakka wattam. Wa qala rasul, nulaaɗo wi, ya rabbi, ko yo jooma. Ɗon nelaaɗo no waɗande moftuɗen plainte. Ko yo jooma, inna qawmi, tabiti yimɓe am ɓen, ittakhadhu, ɓe jogite, hadha alqur'ana, oɗo alqur'ana, mahjuran, feretede, ɓe doginde. Kono qur'ana ferirte, ɓe angal janngugol no ɗon, a feri. Angal gollirgol ko janngi kon no ɗon, a feri. Sa janngi a golliri a laɓɓinaali, haray a feri. Ɗum fof ko fergu qur'ana. Imam Ibnul Qayyim no yewti moƴƴa fi fergu qur'ana. Wa kadhalika, ko wano noon, ja'alna, men waɗirani, li kulli nabiyyin, annabaajo o annabaajo, aduwan, ayɓe, minal mujrimina, e mbedde bandiiji ɗin. Wa kafa bi rabbika, jooma yoni, hadiyan, fewno, wa nasiran, e wallo, ta hulu bandi. Wa qala alladhina, wi ɓen, kafaru, yedduɓe, lawla, ko noon, nuzila, jippina, alayhi, ɗo, ɗo, alqur'ana, alqur'ana on nden, jumlatan wahidatan, nde wootere. Fewnu no arda seeɗa seeɗa, haɗi ɗum fof moƴƴine nde wootere adde. Ibrahima kadalik. Min jippindiri seeɗa seeɗa. Wano ardire ma noon, linusabbita bihi, fiyo min tabintinir ɗum, fu'adaka, ɓernde maɗa nden. Wa rattalnahu, min rewrindiri nde, tartila, rewrindirde, yani haa labama. Wala ya'tunaka, ɓe addantama, bi masalin, misal, illa ji'naka, sina min addanima, bil haqqi, gonga, wa ahsana tafsiran, ko ɓuri moƴƴude firo. Alladhina, ɓen, yuhsharuna, ɓe no mooɓiroya, ala wujuhihim, geece maɓɓe ɗen, ila jahannama, faade ka yiite jahannam. Ulaika, ɓen noon, sharrun makanan, ɓuri bonde nokku, wa adallu sabilan, ɓuri majjude laawol. Wal qad atayna, wallahi gonni men addani Musa alkitaba, deftere nde, wa ja'alna, men waɗi, ma'a, wonde Musa, akhahu, siɗɗo makko on, Harun, waziran, men waɗi on ɗon sembinirɗo Musa, ko ɗum woni ministre makko. Fa qulna, men wi, dhaba, ya ila alqawmi, faade yimɓe, alladhina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, ayeji amen ɗen. Qad, fa dammarnahum, men muñci ɓe, tadmiran, hattirde muñcugol. Wa qawma Nuh, yimɓe annabi Nuh ɓen, lamma kaddabu rusula, tuma nde ɓe fennuno nulaaɓe ɓen. Aghraqnahum, men yooluno ɓe, wa ja'alnahum, men waɗi ɓe, linnasi, wonde yimɓe ɓen, ayatan, maande. Wa a'tadna, men heblani, lidh-dhalimina, tooñooɓe ɓen, adaban aliman, lette muusuɗe. Wa aadan, aadinkooɓe ɓen kadi, wa Samud, Samudayankooɓe ɓen kadi, wa ashabar ras, e yimɓe koloyji ɗin, yimɓe boyɗi ɗin. Wa qurunan, e gireele, zamanuuji, bayna dhalika, wonɗe hakkunde on, kasiran, ɗuuɗuɗi. Wa kullan, ɓeeɗo fof, darabna lahul amsala, men waɗanno ɗum misaluuji. Wa kullan, ɓeeɗo fof, tabbarna, men halkuno ɓe, tatbiran, halkude. Yani men halki ɓe haa laaɓi, parce que ɓe jaɓaali. Wala kadi a taw wallahi gonni ɓe ari, homɓe? Yani sirkooɓe Makka ɓen, ɓe ari, alal qaryati, dow saare, allati nden, umtirat, saaƴinanoonde, matara sawi, saaƴande bonde nden. Matar ko toɓo ndiyam, kono ɗo ko koccuri wulndi, wi'a ɗo matar. Ɓe ari Saduma, yani ɓe ari Jordani, ɓe yii ɗum ɗo. Afalam yakunu, e ɓe laataaki, yarawnaha, e ɓe yi'a nde saare. Bal ko woni kanu, ɓe laatike, la yarjuna, ɓe jortaake, nushuran, immintineede. Wa idha ra'awka, si ɓe yi'ima, in yattakhidunaka, wonaali ɓe jogitoma, illa huzwan, si wonaa e jalnori. A hadha alladhi, ɓe ko oɗo non woni on, ba'atha Allahu, Allah immini, rasulan, nulaaɗo. In kada, ɓattike, la yudilluna, nde o majjinta men, an alihatina, o yetta men e reweteeɗi amen ɗin. Lawla, hara wonaano an, sabarna, men muññaade, alayha, e hoore rewgol ɗi. Mushrikina en no manta ɗo, Nelaaɗo hippaali ɓe ittugol e sirku, adda ɓe tawhiidi. Est-ce que no yoni ko mantore? Minen ɓe bi ari ɗo, minen min sansaali. Neɗɗo ɗo anndaa ɓe yewtuɗo ma o sa tawi ko goonga jaɓu. Siko ko sansoto jogiɗaa sansu. Ko si tawi tun sansata ko haanuɗaa tabitude. Mais si tawi ko jogiɗaa kon ella no e mum ɗa waawi sansude. Ella o alaa e sansugol ko duwa sanseede. Minen alhamdulillahi. Muhammadu o jaaron ko faalno min ittude ko min woni ko. Kono min jaɓaali, meɗen e muɗum. Min muññanoo kera no min pottike ɗum. Joomiraaɗo wa sawfa aray ya'lamuna, ɓe annda. Hiina saanga yarawna al-azaba, ɓe yi lette ɗen. Man adallu, ko mo ɓuri majjude, sabila, laawol. Ara'ayta, a yi'i, man ittakhadha, on jogitiiɗo, ilahahu, reweteeɗo makko on, hawahu, mbeleeɗe makko ɗen. Kanko ko rewata ko ko welata mo kon. Afa anta, e ko an takunu laato ala e dow on no wakilan fawtaniiɗo mo peewal, ka fawtanta mo naatugol aljanna. Am tahsabu, ka sikku, anna aksarahum, ko ɓuri heewde ɓe, yasma'una, no nana, aw ya'qiluna, ma ɓe haqqila. In hum, ɓe wonaali, illa kal an'ami, sina ɓe wa mummunteeji ɗin. Bal tooɗe hum, ko kamɓe, adallu, ɓuri majjude, sabila, laawol. Alam tara, yaali, ila rabbika, faade joom maaɗa, kayfa, ko no madda zilla, o fontidi ɗowdi ndin. Walaw sha'a, so yiɗino, la ja'alahu, o waɗayno ndi ɗowdi sakinan, deƴƴinindi nokku to funnaange tuma, e naange tuma nani, alka sengo wooto ma ndi wonata. Summa ja'alnahu, to men waɗa shamsa naangen alayhi e hoore ɗowdi ndin dalilan ko tinninani ka ndi yaara. Summa qabadnahu, hoto men tamindi, ilayna ka men qabdan tamande yasira newide naange mutay tun, sina leelewal woodi ala ɗowdi waynondiraama. Wa huwa alladhi, ko Allah on, ja'ala lakum al-layla, waɗan ɗon jemma on libasan conci. Wan nawma, ɗoyngol ngol, subatan, ittirdu ronkere. Wa ja'ala an-nahara, waɗi ñalawma on nushuran, soggu. Kono woni fof giira mo kala yaara ka arsike mo woyri. Wa huwa alladhi, ko Allah on, arsala riyaha, imminɗo keneeli ɗin, bushran, weltinirgol, bayna yaday rahmati, yeeso ndiyam makko ɗan. Ko ɗum woni ɗo yeeso yurmeende makko nden. Wa anzalna, men jippini, minas samaa'i, immorde ka weeyo, ma'an, ndiyam, tahuran, laɓɓinayɗan. Linuhyiya bihi, fii yo men wurnitir ɗam, baldatan, leydi, maytan, mayndi. Wa nusqiyahu, men yarna ɗam, mimma khalaqna, immorde ko men tagi kon, an'aman, mumunteeji, wa anasiya, yimɓe, kasiran, ɗuuɗuɓe. Wa laqad sarrafna, wallahi gonni men fillitike ɗum ɗo, men fillitike baynahum, hakkunde ɓe, liyaddakkaru, fii yo ɓe waajito, fa aba, salike, aktharu nnas, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, illa kufuran, si wonaa yeddugol Allah. Walaw shi'na, si meɗen yiɗuno, la ba'asna, men imminayno, fi kulli qaryatin, saare wo saare, nadiran, waajotooɗo. Fala tuti'il kafirina, wota ɗofto heeferaaɓe ɓen. Wa jahidhum, cippir ɓe, bi alqur'anaare nden, jihadan, cippiro, kabiran, jano. Wa huwa alladhi, ko Allah on, marajal bahrayni, ilinɗo baharuuji ɗin ɗiɗi. Hada, o bahar ɗo, adbun, no weli, furatun, no ɓuuɓi. Ɗum no laaɓi. Wa hada, furat noon ko innde, ko furat to ɓe wi. Wa hada, oɗo bahar milhun ko lanɗan, ujajun hartuɗan. Wa ja'ala, waɗi, baynahuma, hakkunde laaɓuɗan ɗan e hartuɗan ɗan, barzakhan, heedoode. Wa hijran, e baras, mahjuran, baaroowo. Ko ɗum woni ɗi jillondirta. Barzakh no hakkunde majji, hijr no hakkunde majji. Wayaasooɓe ka ndiyam ɓe fof no anndi ɗum ɗo. Ɓe yaaɓe ta ndiyam laaɓuɗan ka ndiyam, ta jillondira ndiyam lanɗan. Hara yarayta no laaɓi, lootoɗaa ta problème wala. Wa huwa alladhi, ko Allah on, khalaqa, taguɗo, minal maa'i, immorde e ndiyam ɗam, basharan, neɗɗo. Wa ja'ala, Allah waɗani mo, nasaban, dambe, kaari ɓii kaari ɓii kaari, wa suhran, e esiraaɓe, ko ka kaari nga jomboyi, ko ɓen woni esiraaɓe makko. Wa kana rabbuka, joom ma laatike, qadiran, ko wawɗo. Wa ya'buduna, ɓe rewa, min dunillahi, gani Allah, ma la yanfa'uhum, ko nafataa ɓe, wala yadurruhum, lorrataa ɓe. Wa kana al-kafiru, keefeero laatike, ala rabbihi, dow joom muɗum, zahiran, ko feññinayɗo yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalnaka, men nuliraali ma, illa mubashiran, sina ko a weltinoowo, wa nadhiran, ko a jertinoowo. Qul, wi'e, ma as'alukum, mi lanndaaki on, alayhi, dow ko mi yottinta ko, min ajrin, joddi, illa man sha'a, sina kala ko Allah muuyi. Illa man sha'a, sina on yiɗuɗo, an yattakhidha, nde o jogitoto, ila rabbika, joom makko, sabila, laawol. Mi lanndaaki on joddi yo yoɓam fii ko mi yottinta kon. Mi lanndaaki on sina kala faalaaɗo jokkude laawol yahayngol ngol ka Allah, on ɗon on yo jokku. Wa tawakkal, hoolor, alal hayyi, e dow wurɗo on, alladhi, on, la yamutu, mo maayataa. Wa sabbih, subbunginɗaa, bihamdi, yettugol mo, kafa bi, o yoni, bi dunubi ibadi, dunubu jiya makko ɓen, khabiran, humpitiiɗo. Alladi on khalaqa sama taguɗo kammu wal arda leydi wa ma baynahuma ko woni hakkunde makki fi sittati ayyamin nder balɗe jeego, summa stawa hooti o fottude alal arshi ka dow danki. Arrahmanu yurmeteɗon fas'al bihi landimu khabiran ko kanko woni humpitiɗo. Ta lando goɗɗo, Allah no ka dow arshi makko, ta lando ɗum hay goto, lando Allah. Fas'al bihi, yani huwa khabir. Ala ɓurɗo mo andude, ala andiɗo no andino. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anama isjudu sujjani lirrahman, on de yurmeteɗo on. Qalu ɓe wa man rahman, ko mon yurmeteɗo on? Anasjudu men sujjanay, lima ta'muruna konko yamirta men, fa zadahum ɓeyda ɓe nufuran dogugol gonga. Sujudu no. Naam, tabaraka alladi, moƴƴere heewde, ɗuuɗunde tawata wonani on, jaala waɗɗo fi samaa'i ka samanuuji buruujan laawi. Hannde avion je ɗen koye buruuji woni e yaade. Kala ko won ton, o waɗi ton kadi koode, no waawi buruujan noon hara ko koode. Wa jaala waɗi fiha majji kadi sirajan ndaygu. Ko ɗum woni pitilol, ko ɓe mbiyata ko menen jowlol. Wa qamaran e lewru muniran jalbundu. Wa walladi ko Allah no jaala layla wanɗo jemma wan nahara ñalawma khilfatan lontondirayɗi. Liman arada wonande on faandiɗo an yaddakkara nde o waajototo, aw arada ma o faandi shukuran jarnugol Allah. Wa ibadu rahmani jiyaaɓe yurmeteɗo on, tawɗo ko jiyaaɗo tigi tigi jiyaaɗo Allah. Alladina ko ɓen yamshuna yahayɓe ala al ardi e hoore leydi ndin hawnan hara ɓe waɗi doy. Ida khatabahum jahiluna si majjuɗo wowliɓe haala mettuka, qalu kamɓe ɓe wowla salaman haala kisal. Walladina ɓe yabituna ɓe no waalana li rabbihim wonande joom maɓɓe sujjadan sujjugol wa qiyaman e daragol. Walladina ɓe yaquluna ɓe no rabbana joom amen asrif anna woncitu men, pottinan men adaba jahannama lette jahannama. Inna adabaha tabiti lette jahannama kana laade ghariman ko dongal. Jahannama ko dongal, yo Allah dande rondagol ngal. Innaha jahannama sa'at boni mustaqarran ñiiɓirde wa muqaman e tabitirde. Walladina ɓen ida anfaqu si ɓe okkitirde, ɓe jonni, lam yusrifu ɓe fantinta, ɓe jonnata fof ɓe wonirani. Walam yaqturu ɓe fanɗinta kadi ko yonata jonnaɗo. Wa kana laatike bayna dhalika hakkunde ɗon qawaman ɓe ñiiɓi. Walladina ɓe la yad'una ɓe torata ko ma Allah ɓe watta Allah ilahan akhar reweteɗo goo. Wala yaqtuluna nafsa ɓe warata wonki kin allati ki wonki harrama Allah ko Allah harmini warugol illa bil haqqi sinaraki handi e warede. Wala yaznuna ɓe waɗata zina. Wa man yaf'al dhalika kala waɗɗo ɗum yalqa hawre asaman e aynde asama. O kadi ko aynde wonde ka jahannama ɓe wi wiyete asama. Yudaafu lahu al-adhabu lette ɗen sowindiranemo yawmal qiyamati ñande darngal. Wa yakhludu lutta fihi lette ɗen muhana ko hoyɗo. Illa man taba sena on tubuɗo wa amana o gollini wa amila o golli amalan golle salihan moƴƴe. Fa ulaika ɓen ɗon yubaddilu llahu Allah wattata sayyi'atin bonɗi maɓɓe ɗin hasanatin moƴƴi. Wa kana Allahu jalla laati ghafuran yafto rahiman yurmeteɗo. Wa man taba kala tubuɗo wa amila golli salihan ko moƴƴi. Fa innahu tawa kanko ya tubu o tuubi ila Allahi ka Allah mataban no tuubirte non. Allahu jaɓanaymo wattata bonɗi ɗi moƴƴi. Walladina ɓe la yashhaduna zura ɓe seedata ko fenande nden. Wa idha marru si ɓe rewi bil lagwi ka pagayi woni marru ɓe feƴƴa kiraman ko ɓe tedduɓe haaju maɓɓe alay pagayi. Walladina ɓe idha dhukkiru si ɓe waajirama bi ayati rabbihim ayaji jom maɓɓe ɗen. Lam yakhirru ɓe suuyata alayha e dow ayaji ɗen summan faaduɓe wa umyanan ko ɓe wumuɓe. Walladina ɓe yaquluna ɓen rabbana joomi amen hab lana okku men min azwajina e morde sonnaaɓe amen ɓen wa dhurriyyatina e ɓiɓɓe amen ɓen okku men ɗo qurrata a'yunin ɓuttu ɓernde. O ja'alna waɗu men lil muttaqina on nde hulooɓe Allah ɓen imaman hara ko menen woni yeeso hakke ko men waɗata ko moƴƴi. Ulaika ɓe ɗo yujzawna al ghurfata ɓe yoɓete saburji kono woni wilaji. Bima sabaru sabu ko ɓe muññino ko wa yulaqqawna ɓe jaɓɓuroye fiha kal janna tahiyatan hiwrango wa salaman e salminango. Khalidina ko ɓe luttayɓe fiha ka nder aljanna. Hasunat moƴƴi aljanna mustaqarran ñiiɓirɗo wa muqaman e place. Qul wiɓe ma ya'ba'u bikum haajano kay mon rabbi joomi an. Lawla hara wonano du'a'ukum torareji moɗon ɗin ko noddoton mo kon. Faqad kaddabtum ko haqiqa on fenni. Fa sawfa aray yakunu ko fennuɗon kon kala to lizaman no ɓorniti on. Ko lera moni? Na? Wakkila ɗen. Hakada, haka ɗum tawi e wo. 16h24. Daroɗen ɗo. Hada, subhanaka Allahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yonta ɗum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.